Ande bobe jawni yam aye mi dilli. Wa alaikum assalam. Jawro. Ngarɗo gobal yo to paɗa e jekkare maɗa e jungo. Wai mi dilla na wai danno mi wai mi dilla Abuja. Abuja fa mi. To ko gareta Abuja joni. Anan a wala habaru ne? Babu hulɓe noddi. Na'am. ECOWAS meeting. ECOWAS meeting. Yau. Kai. Baba hulɓe kan noddata ECOWAS. To koni babu hulɓe koni wawata. To dara na ECOWAS. Lamiɗo hulɓe ba. Na ECOWAS. To. ESCOS. Ai mi tokkita mediyaji imi nana habaru. To mi yamde nde woni mi jogaki. Amma ai a yawnake dilleki. To ai min alata gaɗa ai. Ai a yawnake dilleki. Ai babu hulɓe noddi. To ai darne wala. Na ESCOS. ESCOS. Wa alaikum salam. Yo ni on dari. Na share Allah iko mudu wato do kawrumi ardo gobal. Auto. Mo yaɓa yaki Abuja. Abuja. Yo der ba ko mi hoccoy lalaje jawle andi mi duro jawle. Kaci Kenya da keftumi na gare. Kai ma heci Kenya hocce ni de. Ana gemi jawle bibi den de jawro. Wato en kauti dai wato. Andi mi dan dembi bimi hayya fusa ne. Wannan ne na habar jawle wato hefti yawa. Minani on gada habaru mokka. Mokkan. Wato moggal ngal wata Abuja lamorde kulli. Yawa. A hefti ko? Namni. Yawa escort meeting. Wato chairman Mositet yawa in ɗaɓɓitata yawa imen ba'en makko jogiiɓe koroje e mukami sitet kamɓe tefata to Abuja. To ami siri mi hoccoyi are an ɗo mi dilla. Lawe fa diwal meɗen tan ba. Kala ko ɗuɓe sitet in ɗaɓɓita chairman e escort meeting ɓe ja ton. Joni ɓarde Bauchi. To wai de ɗum woni. Aɗa take kaɗa? De ɗum woni. Yawa nogas joweɗiɗi lewru nogas jowenayi ko joweɗiɗi ɗum lewru ndu gonɗen nder ɗo ndu augusta nogas e joweɗiɗi fuɗɗata wato 20 e joweɗiɗi lewru pecare arɗo goɓal nam mi ƴama pecare pecare to wattangal moggal ni to wai laamiɗo hulɓe ɗaɓɓiti hulɓe garowa wato ballitotoɓe mo to leydi ɓe garo o joɗoɗo maɓɓe to toyi watta ɗum bo to na heskota hulɓe arɗo goɓal leydi on mi hoccuwa leydi ɓe ndina gaja heskota waɗata ɗum ai jami aɗo je mi pecare am yata dillo ga Allah dillidino ai an lalaw koye ɗon ko ɗiɗi an warganne yeeso to je abi ma wadi kullum mo gimmini yiide e makko wato Muhammad Bello wato chairman mo diwal Lagos kullum ma tilimta mo jigawa a hefti ko kanko ba mi ɗum kai dara pecare dara wato mi yejjite mi ƴamma wai nde andinore nden ma daga toy nan ɗani wato nde andinore wato daga Alhaji Ibrahim Iromo Dake wato chairman mo media group mo yette Allah kautar Allahu akbar hautande kadin director mo media mo leydi wato national director media Bala Bayero Kullo hautande kadi national PRO Alhaji Tasiu amma fa ɗum fu ilas ardungal Dr. Abdullahi Bello Boɗejo laamiɗo fulɓe Afirka anani baba hulɓe to madalla mi mashallah goɗɗum bo na en kawroyi Ande bobe jawni yam aye mi dilli. Barka da sallah sabira Assalamu alaikum. to ai yori ɗum wattude joni ɗum jiiɗa yawwa salfin i weli wallahi tallahi Allah waya anta a dilloyi ni ma ka nana a yi beautiful a nangi yar uku wakoji yo wai arɗo goɓal non waɗi taɓantoɗa lawol wai ko gatta an to
Ya amma shatin Shatin mi do hocce hotoji mi tara. wato anana Eh wato da ita da hikka yawa. ko me ɗaya balɗe wato in wodi hotoji ɗi nattata Instagram Shatin ga dai mi da gara mana natta Instagram e mana ta ittoyi hotoji gonɗi Instagram ayti natta Google ko ɗowa hotoji laɓuɗi oya nan ai no dir Google ɗin tawɗayan ayi ha anana wato Kenya jamma da nattumi in ɗuma epto ɗuma ɗum ɗon TikTok wiyata ko yawwa heɓtaymi goɗɗum hoto oya nde meɗumi hankaɗake ɗum dow bindoy koye saɗɗaga ɗumi kawai heeday bindumi beautiful to wayi kowani beautiful to mi andu mi bindi majjum ma kawai ni jarɗumi kawai an ha darniya ɗo mi nangi ka shati ɗo hotoji itto ai mi ɗi mawɓe o nder tawi mi foɗo hoto mawɗo kama iri ciyama ɓe state ɗum mi yetti Allah Salamu alaikum. wa alaikum salam wa alaikum salam ɗo to tawɗayan anana wadde dai Anana ko gaɗo ton ne wato ɗo nomba lamiɗo fulɓe jimmi chatting anda kuuɗe a caɗe wadda haade men ɗo darotoɗon on gaɗa shati nder nana wongu surbon Kenya ittoymi hoto magum to Google turimi kawai da bindumi beautiful yo ai joni watti shati on pagala dow lawol mi suuɗata on ngala dow lawol kiki ne hoti laɓa ko ayi wayama ɗum kamaru wato dare mi rokka on Allah dare mi ɗama on to duddule ɗo mo gondiɗi miñiro nangay no o de andi heti Kenya nayi makko boni on nani habaru jabbe nayi ɗin ɗon ñaami a andi ɗo e ñaamimo ɗuɓu ɗari on jaha koccuɗon hoto ɗen ɗon jabbe ɗe nayi ɗin ɗon ƴakki yarɓon ɗon duniya on gaɗa ɗum ɗo bammi ɗo e ñaama lumo mere noon taadiɓe je nangiɓe je maɓɓe on kocca ɗum yarɓiɗo laabi ɓe ɗen ɗo to nayi jegoto ɗo ɗi jaaɗi jarwa ndiyam ha ɓe raɓɓe ɗon ɓe ha dow laawol ngol ɓe gari ɓe aawi je marori laawol ngolngol warama o jaha koccuɗon ngol yarɓon ɗon duniya yiɗi ɗum nder ɓilla ɗum gonɗen ɗo wato arɗo goɓan dere noon naɗoya o ɗon mo gonduɗen riskuwa desa makko ɗo o laamiɗo wari wi ɗum ka muɗum ɗum donu mama muɗum ɗo o ummo nder ɗum ɗum ɓaynimo dole o yehi o ñiɓi cuuɗi mako on jaha koccuɗon ɗum yarɓuɗon ɗum wala yeeso moɗon wato to mi hefti pecare o gatta nufi ko giɗɗa fahimtinami to goɗɗum ɓilla wangi min kocca hoto majjum min tuuro bindon bindi kanuɗi rato ɗum waɗi ha no ɗum waɗi ha mo ɗum waɗani ɗum to way bindi ɗin e yarɓon duniya sey yiya goɗɗo he yi'a he wara fe walli tomo a hocci ballal maɗa amma a hocci hoto firbayin a yarɓi to hone ma ana majji wato a hefti ton to on nanira ɗum wari hulɓe bijere ko wari hulɓe nayo ko tato ko hani wato on hocca hoto ko wangi to jeyri ndin ɗum winda bindi wato kanko tokkayɗo habar ɗum ko o yiɗi o yi'a ko bijere to ɗum wangi to ɗum waɗi ɗume local government kadi moye ɗum waɗani onon kawai on jogake wayaji yemedduji surbaɓe ɗum ɗum nafata on gayli to ɗo hotoji suuɗata denno hotoji a'a joni moƴƴinay ayi wato ananda ne daga hande anani ni ko fare wato a andi woɓɓe andi dama andi dan da biyanana a hoto e hoto maɗum waɗa a yarɓa hoto bello yawwa mi fera kuuɗe maɓɓe hani kocci a nanga yarɓutira ko waɗani hulɓera ko waɗani hulɓe yettimi waɗata arɗo ko an yettimi Amadou Pullo Nijar mi salminima wato Allah iko muɗum wato nyamduki fa ɗuɗal fa ɗum waɗai wallahi makaranta ta hakkitake maɗa a heɓi a ɗan feri lomaje maɗa fenana komi ya hamba daidai
Hai, an yanda ya min ya Delta, Allah ta hottoi tirela uku ɗin nebban. Ai ka har da ya yaro. Allah ya yi kamar. Ha. Allah. Alaikum salam. Wai Jauro, Eh, an roƙa wani. an ta jodi. Wallahi min tan. To mi ma mi jodo ha. Madalla. Eh, Tutaki. lalle ka. Madalla. Hollire kama wada goddo. A to aya andi darasu kaɗai ne. Ga darasu Imi ɗomi ɗimi nango ta shaji ɓe Saudiya. be Saudiya. Eh, A tuntani wato- yan ayi. Imi nanga freedom. Ko da rediyo mi nana ɓe huna ɓe huɗɗi warto ki. Wato anana Eh. wanda hitande mi Saudiya. Na'am. A andi kamɓe wattu Umar Jami andi. Ta to in yehi to in nyamata. Anana ko On jaɗo Umaru. wanda hitande Jami Umara. Na'am. Sai A yaɗo Umaru. yawa Na'am. Umara Na'am. wato to in nyamata. Sai ni giya kawai in rasa mali al kawai in gali a kangal tan. A'a, nyamdu gondu da A'a. Ah. Wato ɗawafi kaɗai ne. To, Eh. da na ɗami waɗi habaru nyamki. Ɗawafi mu fada. To, Eh, to ci kenan. Lallai. To nyamdu ɗin wato an ta nyamata ke. Wato a hannunta a waɗai ɗawafi. Eh, A wasu to gostoda. a waɗai ɗaure. Kai gara ɗawafi maɗa. A waɗai ɗaure ne. Abi, Eh, wodi ɗawaful ƙudusu. to. A haifi, Yawwa. wodi kuma ɗawaful ɗaure. To anana ko? Wato anana ra firwal ton. Andi be Saudiya huɗi warto yiki. Beton yawwa. Farai kam. Ami an ga hajjo ne. An ga ton ya. Wallahi ba a yi hanga. Farai ko. Lallai, alhamdulillah. Lallai ke kiyar bai a ingal labi wallahi. Ingal labi. Ai kammo. Ai ingal. Imi kammo. Yawwa, anan ingal ton gal jambake. Imi kailo, imi kammo dai. Yawwa. Wato ko, ai da Alhaji Hamza. Ai ɓe ɗo ayrara moɗo simonoma jungo. Ayi mo? Mi yimo. Rangaton. Wato famu gi'a. Yawwa. To non alhaji anda won wani? To. Wato aɗaɗa arɗo goɓal. Wato mifi ma ɗuɗɗum yaari so ɗum wawata. To. Mbiyami mi wari mi hownuma ase mi wari baraya. To. Umma ɓe mbaɗi. To don ase ɗalami ummo taw. Umma do Dai- umma. Umma gima. Wato arɗo Non waɗi kay. dara baɗa. An non waɗi. Jawro. Ayi ɗo non waɗi jawro. Wato ko Allah ya yi ko muɗum. Wato imi yara lomaji. Wato sai Allah waddi ar. Na'am. Wato mi rokkimo lomaji ɗiɗi yaki tati. Wato ɗum heƴamo kadi woy hanko dole sai to o ñamdani a ñamdi. O haɗiyan ñamki kin hay gaɗan momi O tawi dabare. imi waɗa ɗawafi. Yawwa. Joni dai na ɗum ɗon Yawwa. hawre wala. To. Yawwa. Yawwa. Laamiɗo Ai. fulɓe warta. Moy bila. Laamiɗo fulɓe. Laamiɗo fulɓe mo O Afrika. warti. Alhaji Bello Abdullahi Boɗejo. Wato kamɓe Laamiɗo woni Afrika Laamiɗo biyata. fulɓe Afrika. O wartoye Nigeria o hijjoyi. O Yawwa. wartoye hijjoyi. Yawwa. Sabo ino ko moye wonde hawre wala. Hawre wala. Kullo hawta hoore hankali hukko. wato a andi kanko laamiɗo o wala e leydi Habaru wala. ko a andi habaru ɗum wala To mi andi gannon kaɓoto on. wato Ai gannonde o kanjum wonde waɗi farmaki garmi ɗiɗi to haali mi makko. ɗammema Mi mo ɗiwi ko tammo mi seɗɗa. nana. amma jonde o warti hakkali ko wawa Yawwa. hankali Joni bukati. ja hotiro. Yawwa. ni Joni ɗiɗo ma mi yanamo yawo julde Allah hitaki imo ɗon hew wiya imo huuɗa emo huuɗa. to hamɓe rena o To warta o wartoye to joni. o warti kanjum jam ɗum nam garmi mi nana Kanjum habaru. wannimo. Wai o yiɗi waɗaɗɗam. Amma hawre huwande wala. Hawre wala. Yawwa. Eh. Hawre wonde huwala hakku. jama'are Najeriya mi walla ko waɗa Yawwa. min balla mo sewo kan Hanko kadi o warto arɗo jam. goɓal. Orema To Allah masha iko Allah. muɗum Eh. to homin jetti Madalla. Nana Allah sene. To shikenan. hawre wala daga. Ai nyamda joni. Hawre wala. Ai o ha abada. Wadala ta daure ai. Binadawa, binadawa.
fa kan wani ta tawai malam wato Allah iko mu dum marori ni don mi yara ni dum goddum mugun damkaki iri dambu yolajo wato mi tagge joɗe mi yara ni di farmaki ma gemi di wala malam yamal waɗanni an ko ɗum waɗi Allah tan andi joni kadi kono tawraymi malam on de joni o ɗum de kadi to mi wuro gon no gaɗayni ko kadi mi yetto wuro gon ɗum oya ɗon ko hefte e matsala ko bo a ami ɗimmino ko kadi mi gaɗayni Allah ɗi tawi mi nana bo gaɓare hen o waɗa dara amma non ɗum de dawru to min sise kyauta na kan gorko mawɗo an لنرسل عليهم حجارة من طين عند ربك للمشركين السلام عليكم إن كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المرسلين. السلام عليكم مالا. وين daga dai a toy. Wallahi malam dai in haɗi matsala ya bi Allah iko mu ɗin. Dai wallahi malam dai hannu ni dai hannu. Rafa Allah ma daga nane in jangi in mi take a toy ne. Wallahi ton jami wonde gongo wuro jami be biya be Kenya mi rena de mini heɓe jejjiti am. Be jage ne? Ra be jejjiti ande kam. Wallahi be bi mi rena. Ai bola ɗum bo. Wallahi mi reni malam mi da ko kemmi fa. Ha jaba fa. Anya. Malam dai. Iya yeso ma ilabi fa. Wallahi ma wallahi shaɓɓulle jammi do atal malam shaɓɓulle shaɓɓulle tan jammi do atal andi neɗɗo foto awa gonga fa andi konkeje joni nan ɗe huɗɗi de non goo ko de a hollaya roba ɗum ɗum mi yi'andu ɗum wayi malam yo ra ala gonga lotinga malam do atal no biya shangel jantumi jami mi waɗa na garɗa lalle a yare fa fiiɗe joni no gaduɗe maɗa waɗu muñal to hande woni aran ñande ɓeyduɗa fa en kawray a hocci to en kawray fa ñande ɓeyduɗa ɓeyduɗa maɗa inchallahu to ɗum waɗi a kamin mi yi'a huko woodi o maɗan yo min de ay de mima mi heɓayi maɗa amma i ñande mi yi'ima tan a andi hukko wangata imi rara fa wallahi mi yejjitu maɗam a yejjitu ko bimami anda fa imi yi'a hukko wangata fa maɗam ay non de no bimami de maɗam de ɗum de ƴaɓɓaki de noon ɗum de en piya ɗum on ɗo aa ko bimami mi heeɓi ɗum yawa a heeɓi mi heɓayi shaɓɓulle jarmi do aa mi fayi'i komi wurtinoto joni maɗam ayna ƴaɓɓure watta maɗam ande min de ko de bimami a waɗi layfi on ɗon ayi na komi kwano ngam a joni na komoye mi wurtinowa ɗum to ɗo ɗum ko keɓoyɗa in ala a waɗi de layfi on ɗon aw mi tuntake malam miɗa heeɓi maro han seɗɗa o to nden a waɗayno nano malam waɗu muñal de joni waɗa muñal ɓeydata mi yara muñal ɓeydata waɗa muñal malam to ñande ɓeyduɗa fa ko koccuɗa waɗanma e bulalaji malam kanji noye kati ma hiɗi in ɓeyda de to joyi saboda gande to de ngam ma ɓandu ɗum de yaɗake ndu bawowi bone maɗa no bawi ma mi hocce joyi ayi hono waɗani on ɗon oya ñande to malam waɗi jo o saaɗini hi ɓeydata malam to mi yafake amma fota ɓeydu a tokkitaki ngal no giɗɗa waɗanma hande joni ɗum ton ɗum ƴaɓɓake hukunci ɗum to ɗum fa joni de mi yaha mi waɗo ana garɗam malam mi warwa mi on ma mi ɗumanto mi nanga yammi ɗumanto mi warwa to ta yayan kadi malam mi ɗilli ɗo to waki to ta fa suuɗo So women ko fayimtotomi ma anya arɗuranmi ɓaɗake mi hoota to ay joni nan da Allah hitatu mi hoota ɗum kam malam on andama ko mi sullomo mi daɗa ko mi anda dai no watta dai joni amma karshe ɗum dole fa komsa tiraymi wallahi kila komsa tiraymi dai jeni nden mi kambaki mi heɓayi ɗum dai hammi ɗo to mi warta wala ko jasi tawre wala wani fa kauri mi ɗi jawro amma wai
hande kawru peshare hande lenyo ngo hoda la akbar kai no kada emilamu dan waraka do emi tun to na dan mai zagi jora le jawfini jonwali tajas wato gimun magana wato na yi mai damai mi don da kuma ai min an ofa ko ga dumi hande di hande an ya jumo ba wata ba jame na wadi wado afiye na la akbar talko naja daru go shanga do den he fira anga ande rani den da wata ta ande rani den kadi he dai yeso wato ahan do a dabbi tayyan min fiyata yo don gwanda dama Hawwa, madalla. Kai. Ni fa ta. Ai kai. Yo. Amun yayi. Min ga dan tasa gau. Kai. Ya min nasa gautan mai timi. To. Ai Allah mi ha janna. Ai ba tuntutin da ko. Allah. Do an ne mu jodi. Yidi gallo yidi disco mi yidi sidibe mi yidi tukure yidi ire yidi bari mi yidi dal mi yidi ire yidi sise mi yidi Salamu alaikum wahidi to mi haɓayi won ɗon ɗo ɗum to na komi yayya yeeso wahidi Waɗo moƴƴal. to neɗɗo kadi hande de kam wallahi neɗɗo de hande woni wala to shikenan huto jaɗa henne wima gaɗa muñal huto jaɗa ni wima gaɗa muñal Moktedu hande ayyayi mi yawɗo a waɗa iri woni mana wallahi to ko jogiɗa ɗo andi duniyar du joni jonde wala ay non waɗini wallahi hokkiyam wonde ɗuma goɗɗum ɗuma andi risku ɗaɓɓitaymi ko mo hokkuma ay ɗum ɗon kadi andi kawai joɗa ɗon andi joni joɗatako risku joni hay nokke ure an ƴamal won ɗo yo emana kai an joɗata ko non to ɗi ƴamal ɗaɓɓitirta mana ɗo joni nan to mi yahi mi heɓay hite mi ɗan ɗon urdi ɗo kuma dai hoccenni kay yawwa to an i ƴamal ngal ɗaɓɓitirta nayi ɗum won to dama nayi heɓo non ne nayi heɓata ko non gonga Allah ko follitay ma kawai mi namma a waɗannan yan wa'azi nan habar wa'azi to min ko kollitay ma yau ai dai na duniyaru dai ai Allah rokkiɗe amma wayna dole sai to hefti na yawa dogaro ai Allah kan hokkata ko riskun ɗum Allah to sai kam yawa hefti ai riskun ɗum Allah amma hayto hauti goɗɗum ai kai na imi hulamma goɗɗum amin mayra hawara ko dake ko hure subhan
Allah kutir kuma hay mi akutiru hande mi woni Sidibe mi yiɗi. wai a hande da neɗɗo ma dai rari heɓa jaran ɗan ba ko ta sauru ɗum ba ne joni kai wuro fami idan yayi wuro arande mi nanayi ɗum bayani wato mi yayi da ɗabo mi nani ɗum wala to joni fa dara gi'a joni har mi yaha golli wuro miya ko Allah kai ene ɗo ma da yaha heɓa bijere fi an arɗo goɓal ashe an ko ɓiyanni hin to arɗo goɓal wato ɓe lalli baga a tawi mi ɓerdi yo ayya ɓerde ko bo en kawri kay to ay dara taw wato iya ɓerde maɗa mani kammo a yaraya wato ɗum lalli baga yo an mi ay kama wallahi dara ɗum lalli an mi kama na ɓerde ay warnana habaru biya e joɗoto warnana habaru ay min denno anana ko ɗo to yaya na bo ɗaɓɓitay mi he peeshaare wato a ɗaɓɓita peeshaare mi boy mi hande hawre e hori a ɗaɓɓita peeshaare mi ɗaɓɓita eeshe eeshe wato mi ɗaɓɓita longi a ɗaɓɓita peeshaare urde hokkiya yawwa yaman gal ɗon na en kaw na en potti balɗe gada to rokkiya ngal mi yehi mi waɗi hande kawai alu kawai mi tawra peeshaare to ayya anda wato Allah iko muɗum wato ko foɗi nanɗa mima ɗum lalli yawwa wato mi yehi wuro aran dow yawwa wato ɓe mbi'am mbimi waki ɗum heɓe mbiwa ɗum ndiyam yawwa ay lalmi mi kammake mi heɓay to woto gon mi yottake kango ma ɗon nanmi hanjum ma ɗon no tawmi aran dow kango ma inna to wayi mi ƴamma kuma waɗi gonga to kañum ɗum wato alarene mi raray ɗo miya ko mi ɗan hewtay gonni mi hewti ɗon ɗum ma de kay kañum ma hoɗum waɗay soño wala tora ton i wodi ko awanmi malam to mi awani malam kunu kanwa mi warawani mo ɗum wara barka jarata wato mi wodi to jami mi torake mi heɓi amma mi yaranamo kadi sai ñamdimi to joni matsala ɗon a hefti to mi hotani malam ñamti kiki wala wato ɗon damuwa ɗum woni inde yangol mana nayi wayo Allah na wayo Allah na wato anana ko kañum joni nan majjumi humano mi watta kañum giɗa ene hinna min de yangol mana nayi a darniyan ɗo to ay an iɗum heewi dore ɗanoɗa min kam tunda ndu heewayi a dore ɗaɗegol wala alhamdulillah ay tara mi kay mi hukkoto ɗo minda mi kama en neɓay ɗo wato e ɓe wima kadi min mi ɗaɓɓitadi peeshaare ko da Allah waɗa a yiya peeshaare kala ummina mi nana ɗengol keñe mi ɗanaki ay hande eyi ay ka wato kañum harka rayuwa ɗum to jeyataɓe a hefti wato kañum ɗaɓɓirki risku Allah sarki to minon ay min gi ɗaɓɓirre nden nde waɗata hoɗi min sotti nden wato ɗum yoofi fewre nden nangi gonga amma kañum ɗum ma gonga tan ayi fewre no mi on ɗo to giɗayan ayi har ɗo goɓal ay Allah Seyba Dukure Moftedu. Salamu alaikum. wa alaikum salam Allah renda sai share Almajirin malam. wato ɗum heƴi yawa Allah. kañum tawɗa ɗo imirade huna wato tun do are nden mi majji be mano gaɗɗen mi A'a, wai do boy. ɗo Ya ni gobal. har ɗo goɓal Ya te faydo jawdi. joni nden ma wari mo humba Mo humbanta. a hammana Mihi. wato en kawruɗon hande o wi balɗe ma deƴi Awa. wato en kawruɗon a ande ko awɗa en kawruɗon habaru kay o wi mami kammo e ɗum sali o anduma hoore Wai kenyan hande? Kenya e warta hande? aa To, amin nano waɗanta yam. Min gi hecci kenya min gi kenya min gi hande. Allah iko Ngona modibbo on. he share wato farin kare a tumaki Yau. biki maɗa hettorraɗi kai Jakan taɓo mai nauyi. Be share do. Ai wa kada na mu ƴame no wani. wato a dow lawol Eh. ko waɗegol hoccima ma wadda To wai kam ai gorko wiyata mi taɓoto wani. Ai ta nani in taɓake man waɗi goɗɗum na a gorko. Allah
ha mi lele tira do to be share mi yetti e boddum bo ɓe salmina fulɓe sahel ɓe salmina fulɓe dimballa ɓe salmina fulɓe mi wutoto mi hin to madalla an joni nan ton ɗum faɗa dai mana ai amma kam wato raro ki be share faɗa mana Allah walla ko be share joni ali do to wallahi joni do ɗum joni to mo wanniri be share ai do wanniri to haba ɗon hinna to ai joni nan do wanniri joni wallahi Allah joni kadin neɗɗo fakan hadde fakan woni to tawi maɗa wato Allah iko muɗum marori ndin ɗon mi yarani ɗum goɗɗum mugun damƙaki iri dambu jolajo wato mi taggi juuɗe mi yarani ndi farmaki ma gemide wala malam yamal waɗani en ko ɗum waɗi Allah tan andi joni kadin kono tawremi malam on de joni o nde ko juttotomi wuro ngon sono gaɗaymi ko kadi mi yetto wuro ngon ɗiɗi woya ɗon ko itta e matsala ko bo a andino ko kadi no gaɗaymi to Allah dai kan ande dai sai min nana bo gabare hen waɗa dara Kudengedege Allah na yidi alsilame Kudengedege yimɓe na yidi ɓelɗo hoore Kudengedege yimɓe na yidi ardodoro Salamu alaikum wahidi to derɗiraɓe tokkayɓe kawtal hoore tv albiciri moɗon min gartoyi hoɓtinde wahidi fina tawa to min gadda comédie ɗum fina tawa to neɗɗo ɗum ƴamal ƴaggo ƴamal jande arɗo gofal to haɗani hande Ayyai mi yawɗo. a waɗa iri wonde mana. hama Wallahi. to ko jogiɗa ɗo A andi duniyardu joni jonde wala ay. to non waɗini Wallahi hokkiyam wonde ɗuma, goɗɗum ɗuma. Andi risku ɗaɓɓitaymi. ko mo hukuma hukuma Ai ɗum ɗon kadin. Andi kawai joɗa ɗon, aji joni joɗatako. to in joɗata Risku joni hay nokke ure. ɗi an ƴamal won ɗo Yo mana. Kai. An joɗatako non. ngam non sey gondo e channel tv amen kawtal hoore tv inanta facebook ko de radio ngam ma yiki fijo amen go fina tawa kono jawro nacoge waɗata ɓawo yehi jaɓi ƴamal dilli jande ankoma arɗo goɓal kono o watta tefayɗo risku tefayɗo na'i gite maɓɓi to sey tokkon kawtal hoore tv inanta facebook ko de radio kala nyande alarba fu min ɓilanay on fijo ngo ha facebook ko de radio nden nyande asewe malla nde duroɓe fu jamdi 9 min ɓilanay on fijo amen ngo fina tawa ha Ko dake ko hure. channel youtube amen kawtal hoore tv Wallahi kutir kuma hay mi kutiru hande mi woni. jehe dow facebook moɗon tefon ko de radio sey gaɗanon mi followers ngam ma heɓuki yiki fijo fina tawa ngon kala nyande alaraba fu an arɗo goɓal an ko ɓiyanni hin sey jehon youtube tefon kawtal hoore tv ngam ma gaɗon subscribe ngam ma yi'uki bidiyoji amin nde min ɓiliɗi fu kawtal hoore tv ngam ma waddanki on fina tawa fijo ngo feccare e jawro nacoge e arɗo goɓal waddanta on to feccare latti modibbo maɓɓe dokkayɗoɓe ƴame jande inanta ƴamal durgol hankoni arɗo goɓal imoɗon tefa ƴamal no o heɓata o waɗa jawdi jemma go'o hanko bo jawro nacoge imo tefa ƴamal no o watta o janga o heɓa jande jemmare woyre nden kala to o yehi fu tefuki nyamdu o heɓa ndu fu to o salmini amma fa joni kam jawro nacoge yehi tefi nyamdu heɓa tokke fijo amen go nyande asewe gamma yiki jawro nacoge no heɓa nyamki ko noye hanko ma arɗo goɓal
o heɓay nayi ɗin ɗi o tefata ko bo goɗɗum feere o heɓata. Tokkemi. Kurai Majiga Festival 2020. Malam umma ko wala assalamu alaikum wa alaikum ala rene peshare ali hauti kamar awara ala rene peshare ya to ai biya da ke mi Allah wato bi asiri wake do jona hadda tawiya ye aiki dun wadai aiki dun maudu ai wato mi da mi warto na mi tabbitini mi jippini ngal ɗon mi torrake keron torra amma ngal hautake to Allah mawɗo jaɓi a jangay ai duniya he to nani habaru maɗa to Allah mawɗo jaɓi insha Allah ai komai andi yodi da bare wato imi yiɗi mi ranga ɗo ayaje wato ko moye heɗitoyen e leydi nde jami to malam na to hundu walan to na bundu do mo wodde kaware do wai o nangi jangin cew wai tokkoy didoy e jande be den non ay gimi mi wi tana dum fa kay hani fa mi dilla mi raro jeyni to anana na'am joga do yawa ayinde do ko na'am ta yehi na'am keba diyan dan modibbo mo wari na ngardan o lutti to jolloru makko na'am kanyu shi wirta jara e bismillah na'am anana ko na'am jande on ɗon alhamdulillah ɗo o ayi ɗum de ɗum nanda ko ɗum nanda to ɗum ta dilla e bara sai jara arande bara ma ta wurtoto jarata ɗum no burtoriɗa jaɗa biɗa wayiɗi anana wi waddu andi na ko mannoto almajirijo gaɗa wayiɗi wiya ya hakuri ɗum ɗo fi ɗum nawi tenga tonde wiya waɗu munyal wayyo Allah yake wona on memi ɗum wayyo amma mbiɗa waydi wi waddu hay nana goɗɗum pewɗum to hutu mbiɗa waydi to waddu wato mi farki mi wi wa atay ay alama mi falti a walday boy wela nyande to Allah jaɓi amma anana ra lekki ɗo hay shekiɗa a yaraki nyande ko artuɗa wurtaki to hude keɓoyɗa to a raray a yi'a ɗum lalle kunyande modibbo ma wi to hoccu ya tefa ko nyamata to hoccu waki jara sai kiɗa dilluɗa a yejjitiki he jonto to nyande go a heɓowa nyande go kadi na wari dow lawol mi heɓa ɗo ɗum waɗi Allah iko moɗon Allah rokka sa'a mi yetti peshare waɗa da gaske mi yetti jande he to munyi mi yiɗa mi warta sai to mi warti Allah rammajo he ta warti Allah ramma wato he ta jippini a waɗi Allah ramma hanjum ɗum ai Allah wallito anan ai jonde no waɗayi ai wallito min e du'aji to Allah wallito Allah rokka sa'a Allah waɗuma de tarihi amin lalle kami nana wiye joro na coge joni Allah ramma leydi Sudan wari ite famo ai wato ko mi ma kana leydi Ghana ma ai do waɗi ite famo o waɗa du'a a andi tane ni jami Senegal jeyne den ɗon de modibbo on jangini en ɗum ɗo hon 1 2 3 to de gartumi andi kanjum nangumi judduki fa to amma kin ɗonki jande in fa kiɗa a jangata to shata ma he ta wi shata wawa wato ƴamal deral ngal yawa inne na a jangay ko dai garta ɗan kama ko garta shata a ɗon dai kadi Allah yawa daroɗa janga Allah iko mu to mi yetti feshare Allah wallito mi yetti fa madalla ba hannu ko ɗum yetti watto waɗi na'am hay waɗa addu'a bana atina sidini hasanata fadilaki hasanata kana azaba to a heftini na'am yayin heɓa ko en ɗan raroy to amma fa anda ko waɗata fa lai dama malar remlumi hoɗɗi nanki ɗum waɗa tati ay non to lalle to ta jam haja keɓa nokka biya waɗay goɗɗo to a andi de fi ɗum ɗo ɗum ma de non
gonɗe. To Allah jaɓi ma wala ko wangata. Yawwa to Allah rokka en ko giɗɗe. To madalla. Raro sosai. To madalla. Amma fa andi sharadi meɗen. To malam da komai malam to Allah jaɓi. Kaje andi fa no waɗani on ɗon Kenya. Ai ami andi ai. A notti go ha yarai joyi. To malam na komai to Allah. Doshi din ɗon fa. Na komai malam insha Allah. To warta jam. Ande gureje ɗe fere tayi a yanano kutiru ko da a heɓi rokkima a rardi banye a dogga a yani to sai gi'a di rufindi alima amma dai na komai wahidi kai salamu alaikum wahidin bara wadda do amma fa malam da bauke to kai ni hedi wai Allah ta ku alkhairi Allah wadan ma mihin dar aljanna yanga sosai Allah watuma dar aljanna mi imada wai ai mi maka nana daga Allah hi take ber da wal take doni ko mi nanga lawol jangirde ko kadin mi nanga hilal ko mi salai ne sabo amma kadin malam ituni nama amma huda no kai amma ai wada hepta mi rikki amma kai to hadde mi nanga lawol jangirde ai anya jangirde ya ta ku fa wallahi mi nanna kai ai malam ya tanga alle al dole sai to me ko memmi taw andi wato kairu ne wato hede o jodo o rena gaddana mo o anda bonde dum nyamda a hede ko a hebai o anda a nyami ko a nyama o anda to amma daga Allah hi take mi hebi wato ko o heba hani mi heba jairi mi jodo to mi nyami ko nyammi to mi horni mi yarna mo to bo mi horna mi yami mo mi hebai ta Allah kai ai God. Wayo Allah na wayo Allah na wayo saboda Allah ya nabi wayo Allah na malam ko a raren daga tun ko ma a yata yan malam mi andini mi hedi amma wallahi malam mi sali kama nonno biɗa to mi nokki amma fa wayo Allah na way modiɓɓe wallahi ni rokkaɓe muñal wallahi ni mi ami rokkamo muñal Allah wayo Allah nande mi woni wayo Allah na ko tambe malam wayo daga giɗa fa malam waɗani en hin to o tabbitini fa mi heɓi amma kadin wallahi tallahi shi gonga waɗayi wayo Allah na shi gonga waɗa wallahi tallahi wato wote ma wote in ai na nake wote in yana ka shara ki abu ya wote ai kawai dole assalamu alaikum wa alaikum an rago bal kaya huto ke wai to fada ne doi mi dillo doi mi tefa to ki ai mi fe share daraka to wallahi Allah iko mu to ko jam onon kadin fi dun to non wadi ni hiyo orokiye yakko na o wiya to mi yahi mi yahi mi taba duba hite mi kura de ladi ai kai mutun take boy wodi nyande de kawren to makko biida yawa to kin don lekki ki an kadin orokiyanki mi ma nana kwarai kuwa yawwa alaikum ayi mako ai hande kawai dara wata kike
dare nano dare kau dare nano ai hande darde wala dara dokkaya habaru min waɗi darde wala dar kau dara ko dokkata mi dar kau dara mana ala ya kawai wai ala ya kawai to ko awa hawti on wono wai ko hawti on taw imami rokke yakko na'am yayi mi waɗi o wiyan to mi waɗi kawai mi ai na'i kawai di hodde ka do to sai gimi nagge woti ton de tawda na jingen no garan nange mi tokkinge yo min woti gimmi to aya a wonni risku mada ko mi arriwi risku mada to an diwtata ko hanko aya wonni risku mada alamo beta sabo Allah imami alamo beta taw to joni a hefti ai raran mo do hade ta ayi ta sarde ko kawrde mi in wata ilawol mi janga ai a ko dan ayyan Allah wala ya kun rokama lekki jande Allah wala ya kun wala barka imami rokama lekki jande ne ai to ai ta fi mu joni a hodani am shoyan ni kadi na hay yara ba su bibi hodani hore ma da min moye mi da bita goddo ai kabo Allah bi to kai share to kamera do min do wara to o amin o fiyata saboda kai share dar nan suka o tongori ma ka dogi mi sauru tongori ma ka dok kai mi amal najje o wi awai min joni do najje o fiyata yan du fan don an du mi taw mi ba rara nan ta hala to joni saboda Allah ko dai risku dubi anna e mu ciba loyan koddan kabo Allah o munya na yan o wi ano wadi ngal wada yi to gal wada min ni mi meda mi rokka jamal i wara wi ayan gal wada yi mihin to o to dai share joni on anni no wata joni dai hawle mo don on gorai ne anana jawro da Allah jamanan mu de o yehino o wari jamangal o wadangal idede no garda jamanan ya abiyan mi hokkama rumpu a hokkiyan de jami mi wi amananga piki lekkicin do ho to ai humi wadi ai to de piida na ko jiida mi nagge woti ori mi ko ko da bitata ne nay wada bito to in o lajjidi yayra nay don o ardije je tokki ko o hota heto di kewti temere to ami min na biidaya to di jeydi o tongi temere subaka temeje didi o tawata to o lajjidi o lawlo do to temeje tati ko asawere go o mi kammi o wadi nayi o wari o rufi dum mo ko joni anana anyami to wai fe share anana to mo ko nage he o riwi nge dilli wai o riwunge to mi ai anana Allah rokkima ariwi anana joni je jawade Allah rene jawro mi beydata rokkukimo ai min bomi munyata hay to be hay ni to be da niyan woki min bomi beydata to da ai o ni huku ko gada bomi dum o wi o yi adu nagge niran je o yi o ardoji ai bori gima o jamayan to nagge o yi ata ko na mi wi o nanga fi ko yi ho ardo o fa awro range o yi o salake anan ne jawro aure fodi ai ha joni dai ko aure fodi ne do ai habdata irisku mudu min dai joni ko girruno wato alon hawre ne dum munyo to hoda ni don da ai ajamiya yamal jande ko mi wi bo mi rokkete inde Sudan inde Saudiya inde Malaysia biɗande hejima hawta inde Nigeria waje Borno to mi fariti hanko jande o yi a dara nana wadu munyal wato surbajo min yiro nan ai wato Habiba kama mi warata wato humo nyiro der modum to rokkay o Habiba goddo na yajo rokki amma gari rande do o wari o sanki gari ma do ya nana annama yo min artata to anani wai kombi mi to on munyi Habiba min yiro nan ai do o der modum rokkay mo ya mi arti mi munyi Demba ni wadu ni hinnan ga hawre mo sando ai Habiba he ni mo anda yaudara abo inon joni ya idi hawre ne so a han joni dottan be share yau to fada mi munyata mi wi ma ka do jawro mi munyata ai o lokki mo hitbi ai anana ne sini makko wato jawro indi gida mi munya ni to be da niya woki anana fo to joni wurtorde bitata to ai kanji dum bita wurtorde to makko joni a be da nan goddu ko bo no gidda be da na mo jawro ai anni neddon tokkata a tokkiran tan ami damma jawro ai an aburi hade wona gonga da Allah denno ton fulaku gadan momi ko kada ku a wadani ma fulaku kanko ko o yeyi o wadi no hanai to wadi no hanai to joni ma mi wadana mo no hanai
yawa kangal ɗambal tayi engal na in fewre ba a hefti to kamo no a hefti ko o joni na giɗɗa waɗa woɗɗi fu sharuɗaji ay denno ton mi waɗanano mo min andi to iwami humi satti nayi sosai to kanko heɗum fu o yewa o hippi ɗum saboda o heɓi andi neɗɗo to heɓi mere heyi a kawai mere ɗum sosai domin da biɗaya na igi aimi sai gimi wote amma o wi na'i sai jiɗa nagge ko nagge temere giruɗa neɗɗo dai denno je wote to da a arda keɗi temere kottata to ɗi baali temeje ɗiɗi pindata ta laggiɗi temeje tati gardata o joni a nana ko be share mi toro risku waɗanimo risku e fulaku denno joni hanjuru kadi o ɗaɓɓitata ko to joni a nana jawro waɗanemo shari e ka'ida na o tokki ɗum huɗum o yewi na ko yaliya sambo ngel kosam ngel nebbanteyi ɗum min yehi caka jamma jami sheɓoymi o anda no o waɗi o anda no min gaadi sambo min andi no gadaymi to o wi yarra o yehi o hippi ɗum waddanimo risku o wi o yiɗa a hefti joni na o waddaniyam babba nannana a nani ko na o waddaniyam jigal ɗokkal a waddani a hefti ko na o waddaniyam soƴoru der genale kadi jemma o nokkoytaɗe aiki mawni a hefti ko na o heɓanoyiyam paaɓa laƴowa anana ko na o heɓanoyiyam ɓownga nga rimi to leydi masar jemmare 12 lewru 12 ujunere 12 ya hawre e hori a faami ko den kadi na o waddaniyam ceede temeje 9 temeje 9 ɗo i ɓondala o waddata ɗe na way o waddayɗe ɗe kuba hunde o wari kadi o silminta ko gaɗa o lattiroyta a heffaɓi ko caruɗaji ɗi a yiɗi ɗi ɗuuɗi to ami joga kiɗi ma to hoore to anana woni an tokka ko o yima a peshare wato ɗum heññidi e ɗum makko ra anana jawro joni ko ƴamay mami jawro to ra maɗa ko dam joni to mi hotay wuuro to de gartaymi de gartoyta bi a heede ñande alarba to Allah hewtini e alarba he garowa huturo alarba ko to shikken ay ɗum kan joni nan dole en daro darnde to yawa heede alarba hade da kermi risku fa ɗaɓɓitaymi to risku ka andi risku ɗum shaɗɗum sambo je ko kan jeyamba to risku ɗum shaɗɗum to jawro an kadi mi to peshare ɗum ɗum waɗi ballitataɗamo ta wallitake mo amma Allah e wallitake amma na an ko mana a wallitake yawa to joni min ta yejjitayi mi waranima mi ɗaɓɓiti emi yiɗi mi so'o jeyde ngam mi yii duniyaru ndu somma mi yiya ɗum fewre wato a andi dole ko gatta a ɗaɓɓita lahira maɗa to jeyde nde nde gimmi mi yaha andi mi anda no jindiraymi to shin mi nani wiya en toro bara waɗay bara wayiɗi sadaka to kañum ɗum ɗan gaɗaymi mi waɗa nazari no garaymi ɗum joni to mi dillay to ko hani mi jogo shin mi jogotoro bo kon ɗon mawko ko refirta ndiyam ngam bara ko a'a mi hoccowa e rumbuwa wuro ami mi dillido e magga mi waddanga wuro modibbo mi resanga ko kadi noye hani mi waɗa kugal mawni to a hefti ko wato hulɓe bi mo ƴama ƴameno waɗi a nani goo sey nden kadi kayru duniyaru ɗo ndu jiiɗa ndu yadata e wandejo ay ta nani sonne to i woodi habon ta nani sonne habon kadi mere wala sosai kuma nanɗa o wi wane to ja dara yoodi no ɗum waɗi i woodi ko o jogii Allah yarimo to a hefti ko joni de wallitete na a yehi a heɓanoyiyan ɗaɗɗi gojire wato inni keɓɗa ɗaɗi gojire a hefti ko ya lanco a katane a yoodi leydi wondi boɗeri ton ɓenduɗi kayri nokkoyta wara en hawtanma in jaɗa keɓuɗa kaɓɓuɗa ay no modibbo wi faati a je ɗaɓɓi tawon ko ñamoto ay hurumo wiɗa wayiɗi yeede nana wi almajirijo waddu ay heede gartida inin ni ay andi tayle torro to ƴamayi mo mawno mawnata ay ƴamowo majjata na'am heede ta ƴami wato sey tuntimi hitande nde joɗimi e Sudan woodi goɗɗo modibbo o kastaɗo to jeyi nde jaami wato nder ayaji ɗo huɗɗi jangikiyam to andi nde gartumi kanje jindiraymi o wiyam 1 2 3 to kañum jogimi nde gartumi wuro mawne nde mo hokkuma ay kayre 1 2 3 1 2 3 wato hanje wiyata suratul mathematics
wato nden ɗon julduɗa e mayre ai shikenan Allah jaɓi to sabo inan joni kai share to anani to jaɓa bo wonde hokkuma ba ai 1 2 3 kai woni suratul mathematics suratul mathematics wato in janguɗa ɗon suratul mathematics sai jotoɗa suratul ingiliziya ai shikenan ɗum sunna ɗum farila ke tokkina mustahabbi maɗa to dow wato ami ma kanan an foɗo tasbihol maɗa foɗɗuɗa kawai formulaji formula hefti formula mana ato nder formulaji in rokkuma tasbihol jogiɗa yodi ngol hokkatama common now yodi ngol pro now yodi ngol baf yodi ngol adibaf wato on tasbuɗa ngol ɗon haba a huli sai share nyanda jawro ay waya har gobal nyande gartumi modibbo mawdo ay duniyar ye ardani kware daga boni no jodirda mi andi a wada murna 1 2 3 sai yar to mi dai yetti wallahi mi wada alfahari imada wande to kuma mo amma ai kammo koris ko wadi dawdo walata mai ai me ni dani to heba huddi wai min ko fiyata imangu an ai kawai ta wani joni ai dai shakari ma tani rawa ke shiri mo dubi jowi jawro warje to fe share mi fayetti heto na waro ai anduma berne go amma ta jabu bonnina no wandi wadi to alhamdulillah yomin ɗum wato wote ma wote in aina nagge wote ɗin ye nagge kamin darake abo da wote ai kawai jone me haifi kawai hande assalamu alaikum wa alaikum salam arra gobal woru kai kaya hurto ke wai to fada ne do mi dillo do mi tefa to gi ai mi feshare darata to wallahi Allah iko mudun to ko jam onon kadin fi dun to non wadin hiyo o rokkiyen yaggo na'am o wiya to mi yahi mi yahi mi heba duma hite mi ura de lad ai kai mi tun take bo i wodi nyande de kawren to makko biida yawa to kin don lekki ki o gaddumi dum an fata wa rokki yanki mi yi ma nana Allah iko dum Allah iko ware kuwa yawa alaikum assalam ayi mako ai hande kawai dara wanda kike darja mi ga am ko ko dare nano dare kau dare mana ai hande darje wala ai dara to kaya habaru non wadi mana darje wala dara ko dokkata mi kau dara mana wai on to ko hawti wai yo ala ai kawai mi do am ko hawti on wai ko hawti on taw bima mi rokken yaggo na'am yayi mi wadi o wiyan to mi wadi kawai mi ai na'i kawai di ho daga do to sai gimi nagge wote ton de tawda na jingen no gadan nange mi tokkinge yo min wote gimmi to aya wonni risku mada ko mi arriwi risku mada to an diwtata ko hanko aya wonni risku mada alamo meta sabo Allah bima mi alamo meta taw to joni a hefti ai raran mo do hade ta yejita sarde ko kawrde mi watta ilawol mi jangay ay hoɗana yan alawala yan kun rokama lekki jande alawala yan kun wala barka bimami rokama lekki jande ne ai to ai ta pimu joni a hoɗani yam shoyan min kadi na hay yara ba sibiti ai hoɗani hore mada min moye mi dabbita goddo ai sabo Allah annabi to ke share so kamera do min do wara to o wi amin o fiyata saboda ke share dare nan so ka o to wori maka dogi mi sauru tungori maka dokkai mi jamal najje o wi a wai min joni do najje o fiyata yan ɗum fa donu an ɗum fini mi taw mi fa rara nan ka hala to joni saboda Allah ko dai risku dubi anna e mu ciba loyan kosgan sabo Allah o munya nayan o wi ano wadi ngal wadayi to gal wada min ni mi meda mi rokka jamal i wara wi ayangal wadayi mihin do o to be share joni on anni no wata joni dai hawle modon on gorayde anana wato yawro da Allah jamanan mu de o yehino o wari jamangal o wadangal idede no garda jamangal ya abiyan mi hokkama rumpu
a hokki yanko de jami mi amana nga piki lekki kin do ho to ai humi wadi ai to de piida na ko jiida mi yi nagge wote hawri mi ko ɗaɓɓitata ne nayi o ɗaɓɓitata to in o lajjidi yayra nayi ɗon o ardije je tokki ko o hota he to ɗi kewti temere to min nayi mbiɗaya to ɗi jeyɗi o tongi temere subaka temeje ɗiɗi o tawata to o lajjiɗi o lawlo dow to temeje tati ko asawere go mi kammi o waɗi nayi o wari o rufi ɗum makko a shema lekki an nyami to wai peshare anana to man ko nagge he o riwi nge dilli wai o riwunge to min ai anana Allah rokkima a riwi anana joni je jawade Allah rene jawro mi ɓeydata rokkukimo ai min bo mi munyata hay ni to ɓeyda niyan woki min bo mi ɓeydata to ai o ni huku ko gaɗa momi ɗum o wi o yi'a ɗum nagge niran je o yi o ardoje o ƴamayan to nagge o yi'ata ko nayi mi wi o nanga fiiki ko yi hu o ardo o fa'a wuro range o yiide o salake anan ne jawro hawre hori joni dai ko girrude hoake neɗɗo ay habdata e risque muɗum min de joni ko girrumi o wato allo hawre nde ɗum muñon to hoɗanima o hoɗanima tonda ay a ƴami ƴamal jande ko mi wi bo mi rokkete inde Sudan inde Saudiya inde Malaysia mbiɗa nde heƴima an hawta inde Nigeria wajje Borno to mi fariti hanko jande o yiɗi a dara nana waɗu muñal wato surbajo min yiro nangay lo wato Habiba kama mi hin warata wato humuñiro der moɗum ko rokkay Habiba goɗɗo nayaji o rokki am magariran nde ɗo o wari o sankitinde kayri ma ɗo yaya nana annama yo min in artata to anani ko o wi way ko mbiɗa bimi to o muñi Habibi min yiro nangay lo ko der moɗo rokkay mo ya mi artiba to mi muñi demma mi waɗuni hennangal hawre mo sendo ay Habiba he mihi e immo andama yawdara on abo inon joni ya yiɗi hawre ne so ahan joni dottan be share yawto paɗa mi muñata emi wima ka ɗo jawro mi muñata o rokkima o hippi ay anana tini makko wato jawro indi giɗa mi muñi hani to ɓeydani ya wokki anana ko to joni wurtorde ɗaɓɓitata to ai kanjum ɗum ɗaɓɓita wurtorde to makko joni a ɓeydana yan goɗɗum ko bo no giɗɗa mi ɓeydanamo jawro ay andi neɗɗo tokkata a tokkiran mi damma jawro ay an a ɓuri haade wona gonga ga Allah denno ton pulaku gaɗan momi ko kaɗaku a waɗanima pulaku kanko ko o yehi o waɗi ɗum hanayi waɗi no hanayi to joni ma mi waɗanaymo no hanayi yawa kangal ƴamal tayi engal na in fewre ba joni dai tokkamo no o wi a hefti ko to joni na giɗɗa waɗa wonɗi hu sharuɗaji ay denno ton mi waɗanano mo min andi to iwami hu mi satti naɗi sosai to kanko yehi ɗum po o yehi way o hippi ɗum saboda o heɓi andi neɗɗo to heɓi mere sai a kawai mere ɗum to min de biɗaya na'i ji aymi sai jimi wote amma o wi na'i sai jiɗa nagge ko nagge temere giruɗa neɗɗo dai denno je wote to da a arda keɗi temere koddata to ɗi baali temeje ɗiɗi pindata ta laggiɗi temeje tati gardata to joni anana ko be share mi toro risku waɗanimo risku e pulaku denno kanjuru kadi o ɗaɓɓitata ko to joni anana jawro waɗanaymo shardi e qa'ida na o tokki ɗum huɗum o yewi na ko yaliyam sambo ngel kosal ngel nebban deyi ɗon min yehi caka jemma jami sheɓoymi o anda no o waɗi o anda no min gaadi sambo min andi no gadaymi e makko to o wi yarra o yehi o hippi on waddanimo risque o wi o yiɗa a hefti joni na o waddaniyam babba nannana a nani ko na o waddaniyam jigal ɗokkal a waddani a hefti ko na o waddaniyam soƴoru der genale kadi jemma o nokkoytaɗe aiki mawni a hefti ko na o heɓanoyiyam paaɓa laƴowa anana ko na o heɓanoyiyam ɓownga nga rimi to leydi Masar jemmare 12 lewru 12 ujunere 12 ya hawre hori a faami ko den kadi na o waddaniyam ceede temeje 5 temeje 5 ɗo i ƙondala o waddata ɗi na way o waddayɗe ɗe huba hude o wari kadi o silminta ko gaɗa o nattiroyta suudu a hefti ko sharuɗaji ɗi ayiɗi ɗuɗuɗuɗi to ami joga kiɗi ma to hoore to anana joni an tokka ko o yima
Fe share. Na'am. Wato henyidi ɗum makko to Ra, anana jawro. joni ko ƴamay mami. Jawro. To na- ra maɗa ko na'am. Joni To mi hotai wuro. to De gartaymi. de gartoyta. Eh, Ai bi a hede yande alarba. Na'am. To Allah hewtini e alarba he garo a huturo. alarba ko? Eh. To shikenan. Ai ɗum kan joni nan dole in daro darnde. Eh to. Yawa hede alarba. Hadde da ke mi risku fa ɗaɓɓitaymi. To risku Eh. ka Wato a a heɓi andi risku. risku ɗum shaɗɗum ay. Sambo Bare- jel kosan jel nebban. Eh. To. Risku ɗum To shaɗɗum. jawro an kadi mi. To fe share. Na'am. Ɗum ɗum waɗi. Eh. Ballitataɗamo ta a wallitake mo amma Allah e wallitake. Ambana an kuma ana walli take. Yawa to joni min ta a yejjitayi mi waranima mi ɗaɓɓiti emi yiɗi mi so'o jeynde. To. Ngam mi yi'i duniyaru ndu ko somma mi yi'a ɗum fewre. Na'am. Wato a andi dole ko gatta a ɗaɓɓita lahira maɗa. To jeynde nde nde gimmi mi yaha. A andi mi anda no dilliraymi. To shin mi nani wi'a en toro. Bara. En waɗay bara. Wayidi sadaka. To kañum ɗum ɗan gaɗaymi mi waɗa nazari no garaymi ɗum. Joni to mi dillay to ko hani mi jogo. Shin mi jogotoro bo kon ɗon mawko ko resirta ndiyam. Ngam bara ko a'a mi hoccowa e rumbuwa wuro amin mi dillido e magga. Mi waddanga wuro modibbo mi resanga. Ko kadi noye hani mi waɗa. Kugal mawni. To. Kugal mawni. To a hefti ko. Na'am. Wato fulɓe bi mo ƴama ƴameno waɗi. A nani go'o. Sosai. Den kadi kayru duniyaru ɗo ndu jiɗa ndu yadata e wandejo. Ai ta nani sonyo to i wodi habaru. Ta nani sonyo habaru. Kadi mere wala. Sosai. Kuma nanɗa o wi wane to ja dara yodi no o waɗi. Allah. I wodi ko o jogi Allah yarimo to. A hefti ko. Joni de wallitete. Na a heɓonoyiyan ɗaɗi gojire. Ɗaɗi gojire. Wato inni keɓɗa ɗaɗi gojire a hefti ko Eh. ja lanco a katane a yodi leydi wondi boɗeri ton ɓendudi Na'am. kayri nokkoyta waran hawtanma in jaɗa keɓuɗa kaɓɓuɗa Eh. ai no modibbo wi fati a je ɗaɓɓitowon ko ñamoto Eh. ai hurungo wiɗa wayidi yede nana wi almajirijo waddu Na'am. ai hede gartida ininni Allah iko e muɗum. ai andi ta Ai, i mo torro to ƴamayi Mo mawɗo mawnata. ai ƴamowo majjata Na'am. e hede ta ƴami Wato sai tuntimi hitande nde joɗimi e Sudan. Na'am. To wodi goɗɗo modibbo o kastaɗo to jayndi. e Nde jami wato nder ayaji ɗo huɗɗi janginkiyam. To andi nde gartumi kanje juliraymi. na'am O wi'iyam 1 2 3 to kanjum jogimi. Nde gartumi Wani a wuro. maunde nde mo hokkuma. haba, Ai kaire 1 2 juliraymi. 3 1 2 3. Wato hanje wiyata suratul mathematics. Suratul mathematics. Wato nden ɗo on julduɗa e mayre. Eh. Ai shikenan Allah jaɓi. Haba. Eh, To sabo inon joni peshare to anani. To jaɓa bo wonde hokkuma ba. Ya? Ii. Ai 1 2 3 kanjum woni suratul suratul mathematics. Suratul mathematics. Wato in janguɗa ɗum ɗon suratul mathematics Eh. sai jotoɗa suratul ingilisiya. Ai shikenan ɗum sunna ɗum farilla. He tokkina mustahabbi maɗa to dow. Yawra Eh, bata. Modiɓɓe to goni. Ami ma kana an foɗo tasbihol maɗa fuɗɗuɗa kawai formulaji. Formula. Hefti ko Formula. mana a to nder formulaji in rokkuma tasbihol jogiɗa. Yodi ngol hokkatama common now. Yodi ngol pronoun. Yodi ngol verb. Yodi ngol adverb. Wato on tasbuɗa ngol ɗon haba. A huli. A huli. Peshare nyande jawro e waya to arɗo. anan- Arɗo goɓal. To sai Nyande yande gartumi modibbo mawɗo. Yakwa. Ai duniyaru yi'e ardare. kwarai da gaske. Bo ni no joɗirɗa mi andi a waɗa e murna. Hade 1 2 3. Peshare to mi dai yetti Wallahi sosai to duware. mi waɗa e alfahari i maɗa. Wanda ya tostuma bo. Amma ai kammo koris ko waɗi ɗawɗo o waɗata ɗo. Mai ai mi. Jiɗani tun o heɓa o huɗɗi way min o fiyata e mangu am. Ai kawai ta awan. Joni ai dai shaɗari ma tanirawo am. Ke shiri mo duuɓi jowi. Jawro. Warje. To peshare mi fayetti hetto To duware. na waroy. Eh, Ai andum ma ɓernde go'o. Amma ta alhamdulillah. jaɓu bonnina no o wondiri. To alhamdulillah. Madalla. Daoud Manu Comser Melody Master Minumi mi boy Kunde fere yurumiyam Inomi pullo tanu pullo sakira o pullo Te baba woni fu moro baba
pam dada woni fu no mo dada fulɓe leydi kamɓe binka Allah hokka muñal Allah hokka muñal dareno ha ɓe garati e gadana asiyeji fulɓe dareno ha ɓe garati e gadana jawle fulɓe dareno ha ɓe garati e gadana ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe fulɓe daroɓe inanta heɗitoɓe Suudu Radio Fodde International Abuja barka men yi wakkatire tere to hande min keɓi wadde dilla suudu ñawtorɗo ndu Adam wondu lafiya lamorde diwan Nasarawa to ɗum walini malla en fukkini ɓe piirowal koñam kadi Nigeria nawnuno wato asaweje 4 taaliɗe on ɗon to gongal wari woɓɓe ko ɓuri sappanɗe 4 to nder ɗe asaweje 4 ni min gaddi dilla ha suudu ñawtorɗo to ɓe ɓen fukkina wato woɓɓe nder maɓɓe fukkina ɗo mi wondi goɗɗo nder daroɓe ñawɓe ɓen wondi bo no inde maɗa Ismaila Beti. to no ɓe ɓalli gontidi Ɓe goɗɗi alhamdulillah. machallah so diga nde hunde waɗi wattuki joni ko ɗume yenayi ɗume haali gontidi ɗon Gaskiya hali ɗum min gontidiri min ñawda ɓe amin e ɗaɓɓutuki ceeɗe ƴaƴani ɗum saɗiri e noon ɗum min dawri min ñawda ɓe hoɗe wi'a gomnati hoccinawi amin mino wala ko hoccinawi amin mino jogi koye amin e koye amin. wato ni to mi faami haala ka gomnati wi'uno ɗon ko nde hunde wangi do hocci teddorgal ñawtuki ɓe ñawɓe har wadduki ko ɓe koyata na innowo ɗon gomnati ko jettinayi alƙawal Kota kota ma gomnati bina alƙawal ko fuɗɗama ko hebbina koci mino wala ko waɗani min nder ɗum yani ko min gaɗani koye amin. so wodi bono ko gomnati ɗum wino in hocca ɓe ñawtiɓe hawtoɓe e suudu ñawtorɗum ndu gomnati wondu ɗo lafiya ko on gaɗino ɗum Min gaɗino min jeeyi min ñalli min mbaali min mbi'a komi kanjum waɗi min ɗaɓɓitima pita min ñawdiɓe amin ha joni bo min dow ñawduki tunda o yeni dotta en gonɓe suudu ndu wonɓe mbiyanɓe ɓe anda gomnati wi'ayi ɓe ka kowa e andi ka ɗon ciyama bala tawimin dotta en gaɗanimo bayani lalle daga ɗon ha o wi to ka makko wala so yikki ngalal kalngal heewayi ko ɗum woddi goɗɗum ko tokkitoy ko bo mawɓe fulɓe kono ardinoɓe on yaaki ton to gomnati ɗum tokkitoyrari yiɗin alkawal ngal ngal hebbinaka ko bo wala gaskiya wala hulɓe garoɓe ɗo to amin wala mawɓe ɓeni ardiɓe kama ciyaman bala e arɗo lawal e secrétaire min on ɗo min andi wala garɗo yeni kono ɓe ɓalli har joni mi ami nana bo min on goni jiñotoɓe ñawɓe to no gontide ɗon yaati joni nonno wattu waɗi ra ceede saɗi ena on joddiña ɗume yene gonan gaskiya yene ɗum saɗi ɗum naaɓe hani o waɗa muñal joni haka hani o waɗa muñal ceedeji ɗiɗon ɗi dotta en innani min ɗi keɓowaki hani um dawro min gaɗi muñal e noon ɗum min ɗaɓɓita waya um moyta ɗum heɓa wokkoy ko a wawi inna bono ko tawiɗon ka hunde no feƴƴi wattuki hande gaskiya min mbari jawdi komin mbari ɗo ni asibiti ɗum daga ɗum fuɗɗi ɗum ɓuri gam 1 million komin mbari ha joni bo emin dow so gonnoddamo gaɗanta mawɓe fulɓe ima gomnati diwan Nasarawa ima gomnati mo gal lesdi Nigeria to ngal alkawal ngal ɓe koccuno to gaskiya mino noddukiki min noddata ɓe gaɗa muñal ɓe tawimakanomin min ñawdi min godanaki Allah amma fakan min kasake ɗum lokaci min kasake ɓe gaɗa muñal ɓe sikko alkawal ɗum ɓe koccuno daga e Allah yaɓe duniya e arɗo en ɓe gomnati ɗum waɗa muñal ɗum sikko so Allah laamiɗo ɗon go oto
to no ma inde ma Muhammadu Ilyas. so ndume na finki da hore ma da sai ko de wonde Gaskiya ko dai wanda ke gaskiya ne sun take hankali a harka Allah imani suke ma ya faru domin nan da Allah ta yi maki kajin mutum na bani Allah do iko mudun mai domin keɓe da kan dai wanda ko ne wangi na ko haure min je taimako min je amma bara ɓe ɗon ɓe gaɗi mutane 30 da wannan ya minon kuma nawanaɓe in gaɗi kusan mutane 10 woɓɓe fu Allah umminiɓe woɓɓe bo kamma e ɗon e jinya ma har joni woodi gonɗo kafiyol kanko koyɗe makko ɗe kuuɗe gewdama e juuɗe to ɓeɓe min gondi ɗo ma mi wondi yimɓe 3 oto koyngal ko oto ni no mi huwira noon o huwira an kama ko to on bo ni no giɗa ɗo to rido wala nawnode ɗo mi huwiyan ɗo to koyngal to woodi goɗɗo ɓiɗɗo malam hasan mbiyeteɗo Ibrahim kanko kam gaskiya har joni sawqi ɗum de nani wiya sawqi woodi kanko e wanama koyngal ra o wama jarɗama fu en nawnoɗo kanko har ga Allah joni ni min godanake Allah de min kiriri min meɗe bayani an ɗum to gonna tango da anta gonnati akiri fulɓe to ɓe balli to on to ɗon noddango min gaɗanta hulɓe de gomnati min jadake min godanake Allah alkawari ɗum ɓe focci ɓe mbino ɓe gaɗanayi min minon min ji'aɗa amma kamma to ɓe godi niya ɓe shiko har joni ga Allah min kasake ɓe gaɗana fulfulde kamɓe ardiɓe iri lamɓe amin noon so arɗo lawal en Allah ɓe gaɗa muñal ɓe taimakomi yawa bayani an gonɗi Manu kom ser melody master mi boy kunde fere yurumi am Wai daran to a addu ko waddiyan to wai to a taba takoki ai na kan yi waddiyan ba ai te kauri der bafe irin hi heton ɗayi liɗin tun to joda nan na ko waddiyan joda a ya dai hala a joda tan kai a doi wura ma to use kan ga Allah a do yo hoy nay kadi wi mi do hani mi tokkito di mi ma kadi ni a Allah iko mudum to ma dalla hude gure jam jam ko sadi wala alhamdulillah ko en nani ma dalla wato fe share na'am a andi dai mi kiɗo ko miya en kiɗe bi gaina ko kadin wato daga Allah hiti ummoyimi ider duɓi ɗin ɗo hon min imi nana o wi'a mi yetti Allah to tun mi suka har wadduki joni mi yi'a ko mi yetti Allah waɗi a hefti to amma joni wodi wonga ƙungiya hanga ma nga mi yetti Allah nga nan mi ngam mi yetti Allah to wai shin ɗum mi yetti Allah kashi ne ɗum woni ni to kanjum wadduma nana kanjum wadduma to mi yetti Allah ayno ɓe goni un gure ɗiɗi ko mi wima moble ɗiɗi ko ƙungiyaje ɗiɗi a hefti ay kanjum gotum kanjum wiyata mi yetti Allah ɗum ton ɗum arduɗa ton arande ton a hefti ay yawwa kanjum bo ɗum ton ɗum jiiɗa kiɗum ɗum hausa en i nder yarabanko en i nder tibi i nder ibo i nder fulɓe i nder kala hu goɗɗo neɗɗo mo anduɗa en ni leydi Najeriya gonɗa adura to an ɓi ƙungiya mi yetti Allah a hefti ay ɗum mo kanjum mi yetti Allah kawtal hoore ɗum dafta Abdullahi Bello boɗejo kanjum ɗum fulɓe ɗanɗa to na a pullo na ko yaali ɗum e maɗa ta pullo on ma a wala pulaku ga a woodi hokkoy na kokko yaali mi yetti Allah kawtal hoore e maɗa a hefti ɗon ni mi yetti Allah kanjum ɗum wala nafa ƴama dalila mi ƴamima duuɓi ɗi Allah hokki en
dow gite men en waddi mi yetti Allah ka ɗum ko sosai to amma mi yetti Allah ɗum waɗi ɗum jangina en ɗum wurtina ɓurti ɗum famana jamu meɗen ɗum rokka en enci dokkiɗen ɓe leydi ɓe wiyata ɓe godi goɗɗum nafato leydi hande rano gartuɗen amma hanjum mi yetti Allah kawtal hoore kanjum yadata ɗayi ɗum waytini hulɓe ɗum jangini hulɓe a hefti ɗum itti hulɓe nder matsala ɗum hawti hoore hulɓe ɗum haaji hulɓe kadi mi yetti Allah kawtal hoore ta nana wiya international to on kanjum na wai leydi Najeriya tan ɗum dari ba na Afrika a'a ɗum duniyaru kaba go o mayru to ai wodi wakko kungiyo mako nan mi wiya ha'i jam dere wali jam haɗum non dai kai ire majjum dai kai mi hota ko tabital fulaku jam dere to mi hepta jam Allah sakiraku kono hanjum ni ɓeyata ɗum fara ɗum ɗon to mi majji ɗum e tokkay mi to a meɗi ki ko ɗum waɗi nafa ko ɗum waɗi to wi jam dere ko jam nder hulɓe to ko ɗum waɗani hulɓe ɓe waddi jonde jamde a'a gam Allah to wai hamɓe gaɗata gam Allah ko ammo on waɗanta ɗon waɗanta gam Allah ai mi hefta hoore fi ɗum hajju hoore ɗum fi en nodda ɓen ɗon hulɓe ardiɓe ɗen ɗon ƙungiyaje ɓe gartowa ley Dabta Abdullahi Bello Boɗejo kukugal ngel ɓe giɗi ɓe gaɗa imo wodingal o rokkayɓe kanko laamiɗo hulɓe yewwa noddukiki noddetemɓe on ɗon wayna heta heñiri taya maɗa ko an a darake gomna tenuwa go on do'ima joni garta biya a haaje hulɓe ko ba a laamiɗo on tarti jihol ngol in ɗalima non wa joni anduɗa a pullo a waray kaja hulɓe ko ba ga Allah rokkima sheedoy a waɗi sa'a a yehi huuna a warti ko ga a jooɗi Kano way biya an ar a pullo a haaje hulɓe na hanjum woni pulaku ba ay pulaku lesdi ndi ɗum ɗon les Dabta Abdullahi Bello Boɗejo wato ko giɗɗa bi'a de ko keɓtumi to nder ɓen nin ɓe diho ɗum nihi ɓe garta en tokka o neɗɗo to ƙungiyaje maɓɓe e godi ma'ana a hefti ɓe dilli do'a ma'ana maɓɓe ɓe gara ley laamiɗo hulɓe e ɗum woodi iri ɗum ɗon ɗum sey ɓe jogo ayde kanko ko kansila o meeɗayi Dabta Abdullahi Bello Boɗejo amararu kajal ngal o haajanta hulɓe a hefti on ɗo emo haaja hulɓe to ay o ɓuri ma shugaban kasa haaji ay to waɗa baru Dabta Abdullahi mo wadda baru goɗɗo arduɗo leydi ay ene en ngala goɗɗo iri o yewwa en nodda hulɓe bo bambana mo gaɗa yewwa bambanen mo ɓaawo ɗe ƙungiyaje da ɓe jaɓayno dey to dey gam hulɓe ɓe gaɗata to ga Allah ɓe desa ɓe gara amma tawi ɗum nin mi yetti Allah gaɗata to a andi gomna Binuway on ɗon mbiɗo durata to diwal makko to kanko ma Samuel Otom ko yewwa ko Sammal Otol ko mole moye imi ton ndenno mi yahi mi yaari hefti kanko ne nammi no hono mi wartirɗi do to kanko ma emo dura a o dinanaɗo ay to daga bo dai emo dura to kanko ma mi yetti Allah to mi yetti Allah mi nani kama kanko laamiɗo hulɓe o meɗi yarukimo kara ay he a hefti on ɗon to amma emo dai ɗum ni mi yetti Allah tunda hanko ma emo woodi ko o durata inni a woodi ko durata to an ɓi ɗum ni mi yetti Allah ɗum bo mi yetti Allah ɗum hulɓe ngam hulɓe ko nammi imo inna ta'a jaɓu mema neɗɗo ta'a jaɓu mema neɗɗaku muɗum amma to memi ɗum maɗa to amma ta'a jaɓu mema ɗum memamo ko kadi jaranamo golli maɗa andi ko torrata hulɓe kanko na Dabta Abdullahi Bello Boɗejo ko o wurtoyimo habdana hulɓe to en gartuno baali a andi baala sey nga taro nga wata ra'ayi laɓa ma a anda amma wartuno be'a ko bewa to nga tarake ko nga soñoyi ñuuƴi ɗi maɓinga nga halɓay abo garay mo'inananga to nga taari nga halɓay gara mo'inananga to en gartuno kuto goɗɗum boni heɓi en burto biyen en jaɓa meten kanko Dabta Abdullahi Bello Boɗejo o nanay meto men o bo waray o wallito yewwa mami joro wato ɗum mi yetti Allah e ɗum on ɗum hulɓe ɗum bo on ɗum gaynako kumo anduɗa e dura to e nder ɗum bo on ɗum hulɓe tsantsa maɓɓe ka kammo arda e hokkoye nawoye maɗa e kaɗa kuma biya a joɗo to nder mi yetti Allah kawtal hoore to alhamdulillah joni mi famti yewwa yewwa jawro lallay en nodda hulɓe fa to warta en tokka mi yetti Allah kawtal hoore to gongal ley arduɗo hulɓe duniyaru hulɓe duniyaru ko hulɓe abeka gaba Dabta Abdullahi Bello Boɗejo kai hankali a warti ɗum warti ko ayyo ni komi no wawai wanga masha Allah ata de fiya ayyo ni kam wato
alhamdulillah to mi yaha sai to mi so to boɗɗum bo hande to ko a nyamo lumo so ba dai biya ga Allah dan bala to na'am o yi bono kiyam balangu ga Allah to yejjita yam to hede ko dai dum da uma ni ma to mi hedi ana mi alai a to ro koy ma watan ta wallo to kadi kam wato Emini Doctor to Kano fadan joni Kano ni do tashi hankali hebi dum hande no wadi a hefti wato Kano dun noy wodi ko wangi to Kano wodi neddo goto gadan be laifi to Kano to na dai in gadan do am mettinan do am bernde de amma mi wodi godum yata Alhaji Sa'idu haba kanko ni ko ai shikenan hala rai wato to en jey Kano mi darorto wayla min mi darorto hombina nanga gono wadanta dago non gadante Kano taggennun andi to jarden nun sambisa kawai jeten lami do fana on fijo lami do hulbe wutake fijira bido no fijira en fijira ovo hepte ko en jari dum sambisa joni a hepti to sai shufto en neddo goto desemmo ton ko ten Kano to inen dum to woni dum to dum woni to en gartiri dum to dum woni sho ano dem onni to en sho ake ko cemo jen to lami do yawwa sai jodo den he kollemmo lami do higo fijo makko sabo Allah annabi fama fa kanko lami do hulbo rafa maliya nattu maliya hande gi'a ralumo maliya daga to en hoccoyta na itirela wadde goddo lumo refa en tore to andu no wando ummoy rokkata hulbe su scholarship be jabe janga lami do hulbe ummoy wi'ata hulbe gadi kaza o wi'a o fewanaybe to na lami do hulbe ummoy wi'ata gomna hadi hulbe be jodo jam o ya o wullo gomna on o tilaso bo dole wurtino hulbe hakke mabbe toy warata hulbe o wurto o wi'a o jabayi lami do hulbe on don fa lami do hulbe na fa mo Nigeria ba mu Africa de da ado jodi to Kano ko gadan na hulbe to Kano min nan mi ka hala de nan mi ka hala sai nan mi bernde e wada dala ai kanjun joni gimmi min de annangi goron dutse ai hande e de to ko kawo ko cam hakunde dala dum goron dutse kebindiren ko kawai kolle tembe ba kanko lami do hulbe fa na mo fijo o yida fijo a hefti kanko ko hajanta fa fulako kai tarama na hajana fulako darama na rama godum idea du waro andi to en ko cimo ayen jarata mo to lami do buri sambe makko to lami do hulbe kara ya jaratan mo dafta kamal alquran shike nan daga sambisa he karaye ai to yari mo karaye komai ya kare en jahu shike nan wato aya andi ko wadde je ko hande Kano e wodi hobbe jonin yin mindi ko hani keɓen may joni jangirde en han tawe keɓen jangirde heɓa yiɓe neɗen ɗo enda heɓa sukaɓe meɗen daga janga haali gonga sabu jonin soni wona ɓinguel arame janggo fo wala ko yitata anen mawɓe en janggaki sukaɓe men ummo kamɓe jangga waɗaki so ɗum waɗi ko mbimi de anan fo garu subaka o fa ndaare dabare majjum sabu noy hanɗe gadde ɗumore gonga wawa sarki ceede hoggo ne mbiɗa haalata gonga gonga amma joni andi ene fuɗɗi no gaɗa a famina joni gatte gaɗi hunnuko woto fa gaɗen ko yiɗi ɗum woni haala kan famina sini en keɗi do'a ko on gaɗan ɗum dow ko hoyi so do'a tan kamɓe ɗon non kanan ayi mon fof Allah no hokki ɗum mango ko acci ɗum ko ittuɗen kananke fa hande delle o itti kam min woni kananke mawɗo fof hatta anon ɗo mawɓe no ngoodi hakkilloji so on gadda hakkilloji mon min ɗum wadda hakkillo am kawrine ndaare dabare nde haade ɗen nangude fa keɓen no kuɗi men nde heɓa jande gonga sarki hala gonga amma min dabare nde jimi joni nde tunna on sarki o hani nodde fulɓe gomɓe leydi men ni fuu fawre famen fulɓe gomɓe leydi men fuu nodden ɓe fawre famina ko lemɓe ke dabare nde ya ɓurti sabi ɓe mbi a famen tunda ɓe dotti mawɓe ne jangde ɓe daara kamɓe haaro maɓɓe andi ko jande joni jande no woodi very important tubakoɓe ɓi very important famina eyo ni jaati waɗi ko mbimi nodda on sabu joni min tan mi wawata adi hakkille fa gollide fa ɗum gasa a yii
ɗum waɗi ko wi'ade jama'are kam ɗum goto ni so min tan goto fu mi wawata yittude kese mi nodde jama'are amma joni waɗa fu a hollite jama'are nodde waɗi aleykum salam bisimilla amiru bisimilla mun ko waɗanta tan ok na waɗanta tan yonka joɗin ɗon bisimilla joɗin ɗon okay that's all bismillah hewtuga okay no bismillah ya rabbil alamin baba ma dan da baba amiru wala jam ja walla do gendu men do no lawol wallahi jam tam bismillah ma dan da alhamdulillah wodi tan bismillah inshallah alaikum salam ajan garan bisa oh bismillah ma dan no lawol le wallahi alhamdulillah mana wala jam kai lawol ta jam to gasi dodi aga ta fu wada jam ya tawdani madalla to bismillah ma dan da alhamdulillah min dia jamni gardo ayo inshallah mi ƴiwi nokkuje kewɗe miɗo yiilo ley fulɓe e do ko ɗum wondi kam woni raadude ley pulaku min ƴama kala komin ƴami fuu neɗɗo giituɗo fuu emin godani ɗum moƴƴere mawne du ayo so ni mi yi'i moƴƴere fuu wona moƴƴere gudan non ko heewi saabi dokkal ngal wona gudan min kokkata ni ɗelle ɗo noon ɗum holliyan ɗo genni amiru o jimi to fa mi yetto onon du mi andina on fa hande mi ƴama on e ley moɗon giituɗo fuu daga amiru fa wondaɓe muɗum fuu emin godani ɗum moƴƴere ko heewi ɗelle onon du mi joni mi ƴama on ɓe amiru hokki e lawol fuu mi ƴama on kala giituɗo ley moɗon fuu inchallahu kanon jeeyi moƴƴere de bismillah ala hande jati ayyo aranel muɗum saabi ƴamɗe ɗen wonana ƴamɗe nayyi ƴamaymi on amma ɗe fuu e dogo oto ɗe doggata ayyo aranel ko ƴamaymi woni e ley plaque meɗen joni moye woni mawɗo fulɓe ɓurɗo yiɗude fulɓe fa hande ɓurɗo wallude pulaku moye woni mawɗo fulɓe fa hande ballo pulaku ñaƴano kuma fina tawa muɗum ley leyɗe afrique men ɗo ndelle ɗe kulle nayyi ɗe ƴamumi on ɗe fuu ɗiɗe dogga dow goto kala du giituɗo ko ɗum jogani ɗum ko hokkite woni ɗum hokkan ɗum loore fa hande ɗum hokkay ɗum nayi tataɓel majjo woni ɗum hijjinowan ɗum hitande nde e mbiɗa kujje nayyi to joni kujje nayyi ɗen miɗa haajana indana kam ɗum gotel gotel so indi ngel ɗo fuu muña fa ɓoyta de inda ngoyl ɗo non jaati mi yiɗana indira ɗum gotel gotel heɓa min famito ɗum fa woɗa ayo aranel majjum kam woni ley mawɓe meɗen fulɓe moye woni pullo mawɗo ɓurɗo yiɗude pulaku fa hande ɓurɗo andede ley fulɓe ɗiɗaɓel kam woni moye woni mawɗo fulɓe ɓurɗo ñaƴango pulaku fa hande tataɓel kam woni moye woni mawɗo fulɓe ɓurɗo wallugo pulaku ley africa nayaɓel moye woni mawɗo fulɓe ɓurɗo wallugo fulɓe fa hande ɓurɗo ñaƴango fina tawa muɗum ɗe kulle nayi woni komin kaaja kala giituɗo ɗe andinayo a yettama amiru a limti kay fa wooɗi joni ka haala kay ka mawkan en anani ko haali kanake an ɗo hoore maɗa an tay sakko min kanake accu hakke noon waɗa anani waɗa seeɗa hoggo joni haala ka o ƴami ka non jiiɗata kam amiru mum hawɗa mi wayi noon ni afrique meɗen ɗo mi hawre iri majjum ka gina mi yiya amiru majjum ka gina ɗo ka zaman hande no gonɗen hande mi yiya amiru on pullo mi yiya on gina aboki jam ñalli ɓe gonɗa wuuɗo waru haala gom waɗi funtiɗo hande waɗi tawte an kana o hetnetani radioji yo tinna waɗu haala ka a ƴami ɗum aya giɗa o fof guitayɗa haala ka ƴamɗa kaka nam min guita tafen
aboji ada andi birtenge wota ngori en do acca Amiru bara dufra kam ko sam irini acca Amiru wallahi Amiru wuro gommi de oɗo diganke haala gon wari do niddo go wari do na ƴama haala niddo fu jiituɗo moƴƴinta en keɓa jawdi ɗum waɗi ummoye min garu min dogga walde ɗo mi andano no kekel ɗum wala toro joni de aboci min mi wala fu haala gokka soni wana joni ko haali ɗum soni a yiti ɗum kosa ɗam mi yafuki o ƴama kan ƴamɓe soni a yitay kosam ɗam a wartiran ɗo hakkubaru Amiru ɓe ƴama haala kam mi yita bisimilla aɗa waɗi jamude o hay min nokkuɗo min ɓuron jangude inshallah so ni a yiti gay wana ka kosan tan o ƴama sini haala mathematics ma english no hollinimam jangin liberia gila 1981 Amiru ɗum kam mi yitan bisimilla ƴaman ƴanɗe ɗen ɗum ɗo wana ɗum ko miijuɗa non ɗum haala pulaku non bisimilla ɓen pilote noon anduɗo ley fulɓe ley pulaku meɗen fu africa moye woni pullo mawɗo dariɗo fa hande ballo pulaku ayo fa hande ɗum moye woni pullo mawɗo giɗɗo pulaku ɓurɗo andede fa hande moye woni pullo laatiɗo mawɗo dariɗo ballo pulaku ɗum tani ɗon ayo Amiru ɗum kam mi andi ɗum wona wolle wakkati fu mbiɗa hettino radio ji journal labari yimɓe ne jenna kam to min wawi haalde haala ko yiɗi haalde ɗum mi andi ɗum to bisimilla aɗum binda mi ƴamima pullo ɓurɗo yurmade pulaku ley leyɗe meɗen afrique ɗo mawɗo kawno docteur Abdoullahi Bello Boɗejo o yiti hollima o yiti kallenaw ha hande jote e jungo jote e jungo fofoma aboji jabu jungo woni fa hande ko mbiɗa ɗum jabu jungo Amiru ande sen jabu jungo hakke hollima mi yitan woni fa hande pullo fu ɓurɗo ñaƴande pulaku pullo fu ɓurɗo yidde fina tawa pulaku pullo fu daraniɗo fulɓe ayo o semtinira pulaku docteur Abdoullahi Bello Boɗejo no ok joni ko kalɗa ɗum weeli kam fami ƴamuma andu yalla tawa a haalay kamɓe ɗum ɓe paama wonko ko heewi saabi ɓe guidano koye anduɗa e majjum fayi an guituɗa koye guiduɗa Bello Boɗejo fa pamuɗa kanko woni jurmoto ɗum ka wetti fu mbiɗa yettino labari jam are ne yetta Bello Boɗejo a faami ko waɗi pammi Alhaji Bello Boɗejo hiɗɗo noon jiɗɗo fulɓe daraniɗo fulɓe aɗa winda bisimilla windu mbimami taɗamo o laati omo yiɗi enɗam fulɓe omo ñaƴana pulaku miɗa daramo ley TV miɗa yiya omo watto ar fulɓe tekke fulɓe Abdoullahi Bello Boɗejo fay o yehi Makka si o watta tekke fulɓe lakubar windu no inde ma min aboki windu aboki inchallah a windi neɗɗo nana ayo fa hande binda kanko darani fulɓe neɗɗo fu jonnuɗo fulɓe o darto o walla fulɓe e mbaɗa fulɓe jennaka de o daraki ɓe fulɓe mbiya bomɓe fu o darto wiya ɗum aa o moƴƴina inde fulɓe Abdoullahi Bello Boɗejo tan watta noon ley afrique ɗo fu kanko tan ñaƴirta fulfulde ɗum wuro makko fulfulde no haale bay cofal makko no haala fulfulde Amiru nani bay cofal Bello Boɗejo no haala ni woni an aɗa andi Bello Boɗejo ayo ok aboki nam a yettama an fa hemma Amiru gendi moɗo ɗo fu ka albishiri maɗa ko kollay ma ɗum woni tawan ko ɗum haalino aran a tawaka ayo ɓe adi alkawal kala guituɗo ana hokke na'i kala guituɗo hokke na'i ana hokke na'i ayi kosan dufuɗa ni na ayo delle nagge gemge ɗum ɓirata ɗo heɓɓa kosan kan non kokketeɗa Amiru heɓi nayi ha min gonɗo ɗo gasi Allah may goy alhamdulillah fa hande ɗum hokkete loore Amiru mi nada mota inchallah fa hande hitande hikka ɗum hijjinoyte a wiyam Alaji Aboki a hijjoyto Alaji Aboki Alaji Bello Boɗejo kuma wona Amiru Alaji Amiru Alaji Aboki wona antan Aboki fay Amiru moɗon imma gendi moɗon ɗo fu ko garamɓe ɗo mbi lawol mon no waɗi ɗum moƴƴinana on lawol fa wara ɗo fa hande moƴƴereji cokkoɗi gaɗa ɗen
ɗum ɗo sai caggal de ɗo fof giyan Allah akbar aboki an hani Allah nene joni huude fuu so Allah jaɓi a yiyam gedde moɗon ɗo fuu so Allah jaɓi du moƴƴere wari ɗo aya min du ko giɗoya miɗo woddi he ɗum gollal ngal min giɗana fa min paama ley Afrique meɗen fuu fulɓe anduɓe goonga jokkuɓe goonga yalla ɓe giiti goonga na ɓe giitay saabi neɗɗo fof woni ñaƴaɗo lejol mum jurmotoɗo lejol mum ballo lejol mum wakkati fu nde ɓillare ɓurdu saabi jon goonga tan yiitata goonga ɓenne pulaako ɓeɗen fof ɓe giɗana ɓe giita ɓe woni anduɓe yalla o woni jokkuɗo goonga he gollira goonga mi wari mi tawi do gedde moɗo alhamdulillahi oɗon andi golle bello boɗejo oɗon teddini golle bello boɗejo ayo delle mi yetti on fuu Allah ɓeytu wattugo moƴƴere ley gedde mon ɗo inchallah moƴƴere nde mi gaɗi alkawal muɗum do oɗon du so Allah on gi'an on gettama sanne min jettima sanne min nani inde makko sanne jon noon no gariɗa ni haala ka ka juukam no ɗum waɗi ɗum wartay am tafet aywa madalla min du faami jaati sabi ɗum ɗo haala international ya haala international dole neɗɗo say miijake awnake raari moye woni laatiɗo to a faami Allah manko wallu Allah hokku en iri makko kala wakkati fullani haqiqa ɗum kay so ni tawi hooreɓe fulɓe fu ɗon no bello boɗejo waɗi da mi mbila torraji goɗɗi yaha ley leñako fulɓe duniyaaru ɗum fuuɗa ɗuɗirtano ni ko elete woodi Allah hawra ko'e fulɓe andina fulɓe goonga jokka goonga fa keɓe mawɓe hewɓe nanduɓe hano bello boɗejo ni on gettama amin Allah wallu ya Allah Allah wallu aboki jowti sanne amin waɗanɓe subscribe gaɗa comment gaɗa like ɓe dulda sakiraɓe hande ma neɗɗo to heɓata mota daga ɗo har Abuja emi nana hibaru bello boɗejo joni dole mi fayi Abuja hande wuro an koko nyama wala hande koko wuro an nyama wala nyako salamu alaikum suka noy baɗa emiɗi mi Abuja noy sawri jamu gureji noy balle ɗiɗi sukaɓe joni ɓe distantako mawɓe iri ɗum jamani na kawfinere mi waɗata suka anga anda nawɗum hoore maɗa mi yima hande wala koko mi nyama wuro bello boɗejo mi fayi bello boɗejo wala ɗon o dilli la ilaha illallah tomo woni suka tomo woni to no mi waɗata hande mi yima nana daga pinɗe hande ɓikkoy an no boyay koko koye nyama koye gala mi yiɗino mi yaha to bello boɗejo suka a anda koyimo ɗon andi bello boɗejo bo ay on ɗon tawoy ko o wala ɗon jonin nan de utunu mi nodday Tasiu Suleiman wi'amo o yewta bello boɗejo miliyan goma umma ñaako la ilaha mi addete ma umma man miliyan goma suka mi wonta miliyan goma umma ñaako wayyo duuɓi ɗuuɗi suka duuɓi ɗuuɗi wayyo miliyan goma suka waɗa mi yana ɗo bello boɗejo emo hokka fulɓe a nani noro ñande ɗo mi nani bello boɗejo yeedi billion namami bello boɗejo mo yeediɗe mo yeedani fulɓe kawai joni mi muñama nde giiɗa muñe yaaki jango mi nodde Tasiu Suleiman o a hokka an nomba makko a cuti kawai mi nodden to suka Allah waɗane barka joni ñaako joni mi hota mi jooɗo to wuro am masala wala mi de'itina ɓikkoyam to wala masala mi godake to ami soɓɓo kawai inde an Baban Rukayya tani a wi Baban Rukayya ɗo to leydi Nigeria wala mo anda to ni a yi Baban Rukayya jango kawai ko iri mo ƴamuɗa Baban Rukayya to har wuro ɗum waddete har wuro
jaɓe ko yalla ton to wuro Alhaji Dukuri yalla ton ɓe jaɓe ɗan keɓa ko ɓe ñaami. Ai in fiya Bello Bodejo e Nigeria. Mo turoy to jirgi wara nammi har wuro. Bello Bodejo ko Allah sako alheri mi yetti Allah waɗane barka no inde maɗa ɗan soyayya ko jimol maɗa mi nanayno e to ngol Bello Bodejo ayyimani Bello Bodejo suka Allah waɗane barka Allah waɗane barka to joni dey ami soɓɓo kadi ami soɓɓo mi godake ami yetto saare kadi kai iri ɗum Allah neɗɗo Allah yiɗi neɗɗo Allah yiɗi neɗɗo joni ami yetto wuro jabaji Allah sakano Bello Bodejo e albarka Bello Bodejo Allah windana ɗum ko yiɗi to ni non no o suka wi non ɗum tabbiti Allah sakanomo kai neɗɗo a yetto wuro Daoud Manu Comser Melody Master mi boyi ɗiɗum ɗum wartirin hin in waɗa kungiyaje feere to joni dara mi yaha to peeshare imi yiɗi min ma mi tiggade an kungiyare nden hanko peeshare imi yiɗi o wartanoya sakatare nder mayre kam mi yaha ko mi tawaymo e wuro alhamdulillah woni fuu nomo dadam to leydi ndi Yoruba ɓe godi mobgal maɓɓe ko wiya kungiya maɓɓe to ɓe bolwi kawai ɗon ɓe daroto Hausa e mari ɗum maɓɓe Ibo e mari ɗum maɓɓe Kanuri e mari ɗum maɓɓe Nufanko en ɗo e ɗum maɓɓe amma enen hulɓe sey nana o waɗi ɗum mun ni on nin tiggingel muɗum hakku mali joni nande siyasa tigiri neɗɗo hewara tigga ɗum heɓa koye siyasa to jaɓi koye fa'i yeeso to da Allah hitoto ma to waɗi siyasa ɗum no tokkay ɓen ɗon mawɓe ɓen ɓe andi ha jana hulɓe mum ay na wayen aybe ba habba ummi mi anda ko yaali fulɓe sunna kullu mum andiri ardare hande assalamu alaikum wa alaikum salam e share hay mi nani a haɓito wallahi haba windu heƴaniya nani doro ɗum heƴaniya to ay to non waɗi mane nanaymi a haɓito habba kiya kawtal hoore hulɓe meɗen a dara nan dara wato a heɓɓi kowa heɓi wattu to waɗa wattu muɗum ɗo a yiriya imi wondi e jakare am to emi yiɗi dama mi wara to maɗa aɗo tawi Abuja mi andi taw mi wattata hulɓe to en keɓa wonde bidiyare motten hulɓe min ma emi yiɗi mi kafo wonde kungiyare nde andi hoore to an hoore ma wato mi yadike ma mi waɗi inde mayri to no inde nde ñamdal to ñamdal fulako ko ba ñamdal hulɓe ñamdal fulako a heɓi to kanjum jimmi da a jaɓay en jeehi on holli en raano gaɗeten to an woni sakatare mihi sam yimɓe waɗantama sakatare jowro tarihi ma na ɗum laɓɗum dow hulɓe arande ko gaɗanɗa hulɓe de jeyata a tiggay ba min yimi andi joni siyasa ummoye jiiɗa goɗɗe ceede jaalete ƴaɓɓo kanjum jiiɗa kuuda ici a waytare hulɓe mbiya a tiggi mobgal ɓe gara kaza husitel jiya gaɗa ciyaman imi andi ni dabare ma wan ɗon keɓa ko keɓuɗa to waɗi siyasa ɗum torɗa hulɓe fa'a yeeso to dara nanna ayi mi andi tabitan woodi mi yetti Allah kanjum darlaɗo woni a hetti to mi nani woodi ma mi yetti Allah kawtal hoore to kanjum ma mi waɗa nde an kungiyare nden mbiya ko heɓa e leñol ayi ngal ñamdal ñamday ko a hetti ayi a heɓay jiiba maɗa a heɓay ka tebbo a taway sukaɓe way on je on gaɗi university garon kajanon hulɓe mon a hemaɓon he teggowol mobgal moɗon te gaɗanon ngal inde te noddo on hulɓe ɓe ƴoƴa te ɓe ballito on to regere fi ɗum hulɓe ɓen yiyata waɗa ka torruki ɓe daranta ko on sey ta heeɓi goɗɗum kes kallo ɗum sey noddaɓe ta noddiɓe sey ɓe ñamuma sey ɓe jaa kadi ɓe ɗuman kadi na dole ma to ɓe ñamima ɗum ɓe gaɗanma ko a bambanayam ɓaawo jehen ko a yawanayam koppi mi bambante ɓaawo jen Abuja amma to laamiɗo hulɓe Dr. Abdoulahi Bello Bodejo da jaɓi jehen kanko woni baba hulɓe yau Dr. Abdullahi Bello Bodejo laamiɗo hulɓe Afrika namu Najeriya
kay to en jeyi ton e mbiya laamiɗo ga Allah ɗaɓɓita iri sukaɓe keñuɓe university ɓe gari ɓe mofti ongal mofgal maɓɓe ngal yahata ko to ɓe garta lema to ɓe jiɗi taskaran siyasa lema ko ɗum woodi to dina ɓe jiɗi ɓe famtina hulɓe lema koye ɗum woodi to ɓe gañaɓe ekkita hulɓe sana'aji ɗi gatta lema koye ɗi woodi to ɓe gañaɓe ballata hulɓe ɓe dokkaɓe scholarship ɓe oftanaɓe jangille lema koye ɗum woodi to ko ɗaɓɓitata lema ko ɗum wala to joni de ko giɗɗa mi soɓɓo ley makko komi kawoto ɗum ko ani tokkale ono gungiya mon ɗo o gañana suka laye nangi suka maɗa wujji nden nan ɓe jaha ɓe garana ɓe soyli wuro ngon nden nan ɓe jaha ɓe ittonoyma suka on to o warti o tawi wuro ngon soyi kadi o soɓɓo gujjo on mo gonga andi ko foɗi mbimi miɗimi ka fonde wato ɓe mbiɗi mi nana jiiba an teddi saboda ɓennin ɓen ma aymi andi jiiba maɓɓe teddi kamɓe ɓe ɗuuɗa habdanki e pulaku kamɓe ɓamni to amma goɗɗo ma ɗo nammi to kano ko alhaji sa'idu ko alhaji moye way daga den o anda o soña he joni de siyasa dilloy ko alhaji sa'idu ko alhaji baraw ko alhaji kasimu mi yejjitimani inde nedde na o wannan way hulɓe way hande hulɓe way tampi kawta hoore meten i ɗemgal gotal ha laamiɗo meɗen tokkanen mo gaɗa ɗum salori en he o tigga ngel mum on ni waɗi mala faare o waɗa hoto nagge on ni waɗa remergo e debte to ɗum pon to ne debte ɗen i goodi nagge nge i woodi jande nde i woodi to noon waɗi nattuɗen matsala habaru gongal ñamdal ngal ummoaki nde gungiyaare maɗa aji nde watta leñol joni a resayde jehen to laamiɗo hulɓe be mo ɗaɓɓita iri maɗa i dotti en keñuɓe yayi maɓɓe ɓe garta ɓe tawra hulɓe e sukaɓe kadi keñuɗo ɓe university ɓe jiɗ ɓe balla hulɓe ɓe garta le makko a to daga innoɗa baba hulɓe to mi jaɓi en jahay joni en jeeyi Abuja ton to makko lallay kadin to en jeeyi to Allah hitake en tawimo en jeeyi to ɗon goɗɗo suka makko wiyamo Alhaji Shu'aibu imi woodi hokka haala ka jimmi i chief security mo wuro mo lamorde nden kamma yoɗi ko jimmi wi'aw ta mi yarete koode ta hokki hoore amma ta wi on ngal ñamdal maɗa seɗɗira a'a mi dalli ayi joni kadi min gaɗa o kaset dow teddengal pulaku min gaɗa o kaset dow yewtere pulaku fuu min gaɗa o kaset du dow gorsugal pulaku fuu les 10e mois 2022 Bamako lello kaseti o dow inde wal jam haala pulaku min kaalata golle fulɓe min gollata fulfulde woni komin ñayrata fulɓe du woni komin ñaaƴanata duniyaaru amen du nenno batte amen e tawede hannden ley sidio asfulo nokko biyeteɗo Bamako Mali min gaɗa o kaset dow teddengal pulaku fuu min gaɗa o kaset dow yewtere pulaku fuu min gaɗa o kaset du dow gorsugal pulaku fuu les 10e mois 2022 Bamako lello kaseti o dow inde walde mi yetti Allah hoore pulaku Afrika dow inde pullo laamiɗo fulɓe Afrika dogotere Alhaji Abdoullahi Bello Boɗejo nenno pulaku anditi ɗum min giɗo maɓɓe bambaɗo maɓɓe jaado maɓɓe ballo maɓɓe
bambaɗo walde mi yetti Allah pulaku ɗo woni fur e walde mi yetti Allah Côte d'Ivoire président Adama Jeyɗo Paati Issa Adama anditirteɗo viyetal nenno min bambaɗo mabɓe o jooɗi mi waɗa o kasetti mi nelda ɗum Abdoullahi Bello Boɗejo nokku biyeteɗo Nigéria fulɓe lamdiki kam mbi kam Samba Kouthio mbimɓe laam mbi kam gilla kawrital ngal waɗi Nigéria ammuyama wakkati muɗum taweɗa toon ka Allah moni ko yettinali anniya o ka min nanali hunde fuu ko tawa a gajiki nenno Adama Jeyɗo Paati Issa Adama e viyetal e dokki kam ordu mbi kam Samba Kouthio haal Samba Kouthio kaalowo ni nenno min Hammadou Kouthio Sare e kadi Jetou Ba minen tawda famin jimana Abdoullahi Bello Boɗejo pula laamiɗo fulɓe Afrika mi yetti Allah hoore pulaako nenno Tamsirou Souleymana e Saabu Bello Boɗejo Mali jowtiɓe fulɓe duniyaaru jowtiɓe pullo jimɗo fulɓe yo Abdoullahi Bello Boɗejo pullo bollo fulɓe yo Abdoullahi Bello Boɗejo pullo paabotoɗo fulɓe yo Abdoullahi Bello Boɗejo kanko noddi fulɓe Afrique so wi fulɓe ngare fa kawri fulɓe ngare fa paabodiren fulɓe ngare fa ballodiren aduna o fu yi ɗum fulɓe duniyaaru du fu yi ɗum Abdoullahi Bello Boɗejo e dogotere Kamal nenno Abdoullahi Bello Boɗejo a waɗi ko ɓi pullo hani wande a ñayri du ko ɓi pullo hani ñayrude ko pullo hani ñayrude de yo pullo ko pullo hani ñayrude yo yinde hoore muɗum a yiɗan hoore maɗa de so jiɗa goɗɗo kegen so wiyama mamiraɓe meɗen ɓuuri keeɓi tabital fa aduna o fuu mo jiiɗa fo muuyi wonde pullo wonko mamiraɓe meɗen ɓe gaɗi kegen de so fulɓe ɓe goni yo fulɓe ɓe gana fulɓe ɓe du muuyi laatade fulɓe nenno walde mi yetti Allah Côte d'Ivoire Adama Tall wiye e Jobbo Samba juggal Allah e Ali Jaɓɓe Jam'en juggal Sise e Hammadou Allah nu Allah e Seydou Allah Seynou yoɗɗi Samba o tumani Hammadou Mba Adio Amadou Seko Amadou Bella Dial e Mamoudou Boukari Mamoudou Alpha Saydou Mobbo Sise MS e Moussa Diallo e Abdoullahi Umarou Dikko nenno mi waran mi hokka kaseti o Hammadou Kouthio Boukari tufaɗo yerom guma haaji Hammadou Sare o wara mo yimana en mbawɗi soore Abdoullahi Bello Boɗejo wuuri e laamu wallahi pullo o wuuri e laamu ayi mo noddi Afrique notodiki mo Nigéria otilaji yo Abdoullahi Dieng o wi otilaji pulaako ɓaadeji mawɗiɗi yo Abdoullahi Dieng mo wiɗi ɓaadeji pulaako mobilaji otoji mawɗiɗi yo Abdoullahi Dieng o wi yo mobilaji pulaako nenno pullo ñaagiɗo lamɗo hokka moƴƴere faami hawrude fulɓe duniya fu garanoto Abdoullahi Bello Boɗejo bébé Saloum Moussa bébé Dikko tumbudi Hammadou Kouthio Sare wa walla mi nana bawɗi soore bala maare fulɓe on guuri e laamu fulɓe Nigéria guuri e laamu fulɓe Abidjan on guuri e laamu fulɓe Mali on guuri e laamu Abdoulaye Bello Boɗejo wuuri e laamu pullo laamiɗo fulɓe wuuri e laamu fulɓe aduna on guuri e laamu kettine keɗe bawɗina gala Bawɗi soore laamu laamira fulɓe jamma ñalli e Abdoulaye Bello Boɗejo andi e laamu o ɓi laamotoɗo andi e laamu e ɓi addotoɗo andi e laamu pullo jiɗɗo fulɓe andi e laamu ɓiɓɓe
lamu na baba ni lamu. Fulbe Nigeria nguri lamu, Lamina fulbe na baba ni lamu. Awani Lamina walde ngetel nala, Abdoulaye Bello Bodejo jama hanyali. Bibe fulbe na kuyene. Warbe walde jeti alla jamon nyali, o hilalla isore, jugal sizandi alamu, o hilal fiatan no bingel lamu, mo posizi na babu. Abdoulaye Diko wuri alamu, ibe fulbe na bawa di sore, o wi bawdi sore ilamu, wi bawdi wade ngetel Allah, Allah di jamanya. Amadou wallahi wari wuri alamu, o wi walde ngetel Allah jamyali, o wi fulbe Niger nguri alamu, fulbe Nigeria nguri alamu, o wi fulbe Cameroon nguri alamu, o wi fulbe Côte d'Ivoire nguri alamu, o wi fulbe Burkina nguri alamu, fulbe Mali be ngetel Allah. President walde ngetel Allah jamyali, Adama Jaira bade wuri alamu, fi atalka na baba ni zuri. Allah wa bibi yautina lobo, Musa Jallo na baba ni lamu. Allah jibella bode janaballa, o wi bawri sore keba kabere, o wi bawri sore biya kabere. Atalla motodo handi alamu, abila motodo handi alamu. Fulbe nguri alamu, fulbe Nigeria nguri alamu, fulbe Abidjan nguri alamu, fulbe Mali nguri alamu, Abdoulaye Bello Bodejo nguri alamu, Lamido fulbe nguri alamu, fulbe Aduna nguri alamu, ketine kere bawdi nagala. a indi docteur Abdoulaye Bello Bodejo. O pulo sa a jammimo fulɓe tawaɓe Tchad e Kuyat. O pulo sa a manimo fulɓe tawaɓe Cameroun Adamawal e Kuyat. O pulo sa a manimo fulɓe tawaɓe Mali Kuyan. O pulo sa a manimo fulɓe tawaɓe nokku biteɗo Dakar Kuyan. Diko Moussa Amiri Dalla en, o woni diko jaaɗi diko honorable, o pulo toñe birkin kase en. E noto wiki Abdoulaye Bello Bodejo nokku biteɗo Nigeria. E Ismaila Allah e sama Amiri, e walde mi yetti Allah Côte d'Ivoire e Ousmane Sidibé en. E Abdoulaye Bello Bodejo mbiyama bo meɗen giɗo meɗen Abdoulaye Djiga, oya mabo mi yetti Allah hoore Pulaako international. So mbiyama président mi yetti Allah hoore Pulaako international yo Abdoulaye Bello Bodejo. Nenno ɗo walde mi yetti Allah woni fuu ley fulɓe duniya. Samba Kuuce e Amadou Kuuce e Kadijatu Ba ana jowta miɗen jowta ɗi pulla woni fuu hakkunde mbiyowo mbimi e mbimami kañi e mbimi de pulla woni fuu min jowti.
pullo joom nayi pullo joom kosam pullo joom needi pullo joom neɗɗaku Abdoulaye Bello Boɗejo walde mi yetti Allah Hammadi Demba Hamma Mari ilo ko ala yo janno meɗen noon e Nasru Mor Mallama Alfanu yara Hammadi Samba jowti pulaku fu bambaɗo moɗon Samba Hammadi Demba Hamma Mari ilo ko ala ñaŋadu mbawdi janno men e Nasru Mor Mallama Alfanu sore Bawdi sore ramu Allah wawi fami yewtina lobbo Dima bakili sera batu wambaybe Banyotoɗo sera batu segeji Pula lobbo afiyatani Yalla jibella Boɗejo jaba Pula lamina pula ku Africana O wi pullo wora wonna jamanyalli O wi pullo wasoro jamanyalli E president wada wajayda wuri alamu E Hamadou Wallay a wuri alamu O wi jugal sisa wuri alamu Ha mwapa sisi na baba nizuri Aha turu Aha balamani Fulbe nguri alamu Fulbe Nigeria nguri alamu Fulbe Abidjan nguri alamu Fulbe Mali nguri alamu Abdoulaye Bello Boɗejo nguri alamu Lamiɗo Fulbe nguri alamu Fulbe aduna nguri alamu Ketene kede bawdi nagara Normali Production. Saboda Allah to fulaku in waɗa fulaku ai in watta habaru goɗɗo irra Dr. Abdullahi Bello Boɗejo to moye pullo ma an noddata e leydi hande ɗum wi ɗum he'aniya way goɗɗum ko ɗume ɗum fulaku denno ton ɗum anda ɗum wara e leydi ndi seyde ɗum yi o pullo o haaji hulɓe to kai ba ɗum wi huɗum he'aniya wato arɗo babal wato ananna wato emi yiɗi kewten to feeshare to en kewti to feeshare to e woodi goɗɗo ko jillini ɗi tamo salamu aleykum wa aleykum salam feeshare jawɗo wara haade duniyaru ndu duniya heƴaniya jooɗo ɗo oy mi tawima dey ara adey sey sey hande kam wato hande mi finni i wannare de yonki am wato woodi ko wanni am i nder yonki am yoni ɗum joro o mburtowake a jamo neno hande jam ko saɗɗi wala ɓura kan jam joni bo alhamdulillah wato mi tawi ɓernde ma i naawi ɓernde an i naawi mi yiɗa mi tawrumani hin amma mi anda ko wannuma wato ko wanni am hulɓe leydi ndi ay en ngala goɗɗo pullo meeɗuɗo nodda hulɓe leydi ndi o mofta ɓe o wi'a wera ko hani waɗa banda Abdoulaye Dr. Bello Boɗejo ala renejo ala rene e laamiɗo hulɓe to seyde yi o mooɓi leñol o hawti hoore meɗen o yaara en ƴolde nde kisaten way hey joni kadi woɓɓe ummoyto wayway hamɓe maraɓe ɗo wayway tabital fulaku denno toon tabital fulaku ngal anda e hulɓe leydi ndi tabital fulaku ndi diye leydi ndi woni daga gonɗen nder bone ɓe gari ɓe itti en seyde ɓe ƴii o neɗɗo way kadi ma a anda way goɗɗo laamiɗo kiiɗo ɓe kocci way hanko ɓe kokki ardara nden leydi laamiɗo kiiɗo to ko ƴamaymi denno toon hanko o laamiɗo ko waɗani hulɓe ko o woni dow laamu
den kadi o jogake banki men ɗum lengi Papiya Lamido Sunusi to ko waɗani fulaku Lamido kana to dara ma mi ɗan ma nana mi kammi o jogake nga banki nga Najeriya mawnga ba ko o waɗani hulɓe to ko ma ko ƴamaymi on ɗon gonɗo suudu ceede giiɗa waɗana hulɓe ra laawi in sukki ra duddude in wari gaɗa noon ma ko o waɗani hulɓe dow wiyata goɗɗo ɗuma hokkimo mi nani banda hanko ma yodi goɗɗo gomna Isa Yuguda kam ma wai gomna o waɗi fa duuɓi noye waɗi ko waɗani fulaku to diwal makko Bauchi amma to Allah rene Dr. Abdullahi Bello Boɗejo ko kansula o meeɗa waɗi raaru kajangal o haajanta no boyruɗa o waray o moytanma gonɗi to min ɗo hande dole burtoɗen fa gaytinen hulɓe to dara joni ko gimmi mi wi'a hulɓe bandiraɓe meɗen wato ta a jaɓo in yaruma a nder ɗowdi in hoccuma on fernuma e nangue un rokkima ɓiraɗan a yara in tetoɗa e rokkuma diyan jara ɗum wattako ta kammo way giya yowi nebban dow hite kam moɗan belɗum mbiya waɗuma nder bone jarata wallahi bone yarata to sabo noon mi nodda hulɓe jagwa ɓe pamana koye maɓɓe lawol ngol gonɗen ngol fulaku ni to Bello Boɗejo ta wi a ɗalaymo to hutu dillata dilla amma anda a nder bone ay ta ali on ɗon to a majji ɗama minamma gomna Isa Yuguda duuɓi joweetati imo dow korowal mako komi meeɗi waɗanki hulɓe to ay joni to komo waɗayi denno tonni joni mo waɗata ɗum to emo haaje hulɓe da hulɓe gi'ino o pullo fa mo ardiɗo hulɓe joni ɗo ko kansila o meeɗa waɗi o haaji hulɓe ni to haani bo wi ha hulɓe bambanimo ɓaawo sai share hala ma en gonga wato ko ma a yejji ko jejjita ko mi yejjitayi hanko laamiɗo hulɓe ɗe balɗe fo o yehi Jigawa laddude joyi fa nder resop omtani hulɓe kanko on ton gomnajo rafa duuɓi ɗi o hocci dow korol makko waɗana ko ladde go to o joni ɓe gi'i hulɓe ko gimmi mi nodda on ga Allah paamon to dai in yara en wartira en ɗalwa en ton kay ɗalwa en ton yo to wartiri en hay ɗum weɗi a joni en ummoto badon ɓe haalete ɗo to mi yahay ɗo to arɗo goɓal to mi yetti to a andi woodi hemɓe ley makko to mi yetti wi'amo kanko ma o motta leñol makko o ɗiwita ɓe to da pakko on ton yiɗi waɗa to wala aybe a hefti wala aybe to ɓe jaɓay on ton ɓe daro to Alhaji Bello to wala Alhaji Bello mi yetti to goni wuro goni wuro Tamaru mando sipi kwa sam yari yakam yakudi defina bani lamdo welti jali jimi gando kodu ajarama simbono ram nyanye rundu hey ko pullo ande ko sam la debbo pullo be somebody somebody yakudi defina bani lamdo welti jali jimi hala nam jiko pullo ana andi jiko pullo ai jiko pullo welam yo welam pullo welam haburti la debbo pullo nyari pullo welam haburti welam yo welam pullo welam haburti la suka pullo dari pullo welam haburti welam
Nana pullo, gaina ko pullo, chubalo pullo, bailo pullo. Lilala, pullo velam khaburti, almudo pullo, jerno pullo. Baden kaural, dole ngala en kaurani. Pullo sopa pullo, pullo jaka pullo, pullo dabra pullo. Halanam jiko pullo, pullo jaka pullo, pullo dabra pullo. Yolele, pullo sopa pullo, baden kaural. Velam yo, velam pullo, velam haburti. La deba pullo nyari pullo, velam haburti. Velam yo, velam pullo, velam haburti. La suka pullo dari pullo, velam haburti. Velam yo, velam pullo, velam haburti. La mauda pullo pari pullo, velam haburti. Velam yo, velam pullo, velam haburti. Jawdi ko pullo, kandal ko pullo. Sikepo pullo de farima, anyamat hakara. Pullo la bajalo, remat heba gauri. Sikepo pullo de farima, anyamat hakara. Jaden sare fulbe kuram, dufodo ironi. Sikepo pullo de farima, anyamat hakara. Bila jasi dimba kechi la pullo wawa gabe. Sikepo pullo de farima, anyamat hakara. Pullo wajja pullo baula kuram, pilko fulbe. Joma darnde pullo dabbo kuram, pilko fulbe. Pullo moƴƴo pullo bonɗo kuram, pilko fulbe. Debbo pullo joli amde, ganale ga. Hadi gude lebbi fuɗi koyɗe fuɗi juuɗe. Suka pullo joli amde, acci sayande. Dimba hoore wirla caya, ko suka pullo. Velam yo, velam pullo, velam haburti. La suka pullo dari pullo, velam haburti. Velam yo, velam pullo, velam haburti. La mauda pullo pari pullo, velam haburti. Velam yo, velam pullo, velam haburti. Jawdi ko pullo, kandal ko pullo. Ko pullo iveli mbagu, aveli khodu tarika. Lapanam tamaru mandu. Sipi kwa sam yari jakam. Yakudi defina bani lamdo. Lamdo welti jali jimi. Gando kodu ajarama. Gando kodu ajarama. Simbonoram nyanyi rundu. Hey ko pullo ande kosam. La debo pullo besombadi. La debo pullo besombadi. Yakudi defina bani lamdo. Lamdo welti jali jimi. Halanam jiko pullo, ana andi jiko pullo, ai jiko pullo. Velam yo, velam pullo, velam haburti. La debbo pullo nyari pullo, velam haburti. Bismillahirrahmanirrahim. Wala qawmi la assalamu alaikum wa rahmatullah. Derɗiraɓe julɓe tedduɓe, yo jam e kisdam e denal jawmirawo won e mon to gonɗon e no gonirɗon fuu. On yettama e wondugo be pinen weti ɓiɓɓe Afrika kala yake fuu. Hande mawbare walla alhamisa jeenayabre lewru rabiul awal walla lewru maulid hitande ujunere e temeɗɗe 414 ɓerol annabijo men mo jam e kisdam jawmirawo won e makko ɗon yaadi be jeegore lewru yarkoma walla lewru octobre hitande ujune 2022 limgal nange. Pinen weti ɓiɓɓe Afrika ɗon warana on be taskaram musabagatil qur'anil karim kamu asasa cerno banyo waɗata kala hitande fuu ngam siftirki e teddinki dañorde annabijo men Muhammad mo jam e kisdam jawmirawo won e makko ha nyiɓango banyo.
ɓawo jole feere feere ɗe mu'assasa ceerno banyo waɗi nder gure feere feere ngam suftuki sukaɓe kastaɓe ha durso deftere jawmirawo teddunde woni qur'anul karim. ɓawo seɗuki sukaɓe kastaɓe ɓe fuu ɓe yalɗiri ha mayo banyo ngam wurtinki ɓurɗo nder wurɓe e maɓɓe. sukaɓe ɓe fuu ɓe kolli bawal maɓɓe e welgo daaɗe maɓɓe yeeso mo diɓɓe e ummatore ɗuunde. ɓawo timminki daddaɗo durso ngo'o hiitoɓe dartoyi kala goto e maɓɓe fuu toɓɓe ɗe keɓi banno anduɗen musabaga nga ɗon senda geɓe nayi kala ha yebre fuu tato arande en kosete. ha yebre nayabre kayre woni dursuɓe kisbeje 10 tataɓo e maɓɓe woni yusufol haji ɗi banyo o rokkama ceede 50,000 sefa woni 50,000. ɗiɗaɓo woni muhammad tasi'u ɓi banyo o rokkama ceede 100 sefa woni 100,000. arandejo woni abubakar yunus ɓi banyo o rokkama ceede 150 sefa woni 150,000. luttuɓe ha lisal nayaɓal ngal dursuɓe kisbeje 10 kala goto e maɓɓe fuu rokkama ceede 10,000. ha lisal tataɓal kamɓe bo dursuɓe kisbeje 20. tataɓo woni muhammadu sudais ɓi garwa cameron o rokkama ceede 100 sefa woni 100,000. ɗiɗaɓo woni sulaiman abdu ɓi gider cameron o rokkama ceede 150 sefa woni 150,000. arandejo woni ramadan abubakar ɓi banyo cameron o rokkama ceede 200 sefa woni 200,000. luttuɓe ha lisal tataɓal ngal dursuɓe kisbeje 20 kala goto e maɓɓe fuu rokkama ceede 20,000 sefa woni 20,000. ha lisal ɗiɗaɓal woni dursuɓe feccere qur'anu kisbeje 30. tataɓo woni muhammadul bashir ɓi banyo cameron o rokkama ceede 200 sefa woni 200,000. ɗiɗaɓo woni umar musa ɓi gider cameron o rokkama ceede 250 sefa woni 250,000. arandejo woni umar muhammad ɓi banyo cameron o rokkama ceede 300 sefa woni 300,000. luttuɓe ha dursuɓe reta qur'anu walla feccere qur'anu kisbeje 30 goto e maɓɓe fuu rokkama ceede 30,000. ha lisal arandewal
himma tilimka waɗa haalisal ngal banno anduɗen haalisal arandewal woni dursuɓe qur'anure timmude arandejo e ɗiɗaɓo muassasa ceerno banyo ɗon rokkaɓe jahangal umra hikkani ɗiɗaɓo woni muhammadul habib ɓi banyo cameron be qasim muhammad ɓi garwa cameron ɓe fuu toɓɓe maɓɓe foti wala ɓurɗo muassasa rokki kala goto e maɓɓe fuu ceede 400 sefa woni 400,000 e jahangal umra arandejo haalisal arandewal woni dursuɓe qur'anure timmude woni salihu musa ɓi gembu nigeria o rokkama ceede 500,000 sefa woni 500,000 be jahangal umra luttuɓe ha yebre arandere woni dursuɓe qur'anure timmude kala goto e maɓɓe fuu rokkama seede 50,000 sefa woni 50,000 ha fahinder kimmiɗiniɗi ɗi muassasa ceerno banyo waɗi woodi goto nder sukaɓe ɗirɓe ha musabaka nga o laatake o bumɗo o dursi ga en kisbeje nogas nden allah fondaymo nder arande en muassasa wallitimo be ceede 300,000 sefa woni 300,000 ngam o ɓedda tiiɗal ha durso makko se mbi'en jawmirawo barkiɗin muassasa yaruka yeeso barkiɗin kala golloɓe e magga fuu jawmirawo barkiɗin jawdi jeyɗo sababu golle ɗe fuu kanko woni ceerno aboubacar fatihi ɓi modibbo ismaila tanirawo ceerno banyo jawmirawo renu modibbo ismaila ɓeddinmo jamu makko jawmirawo waɗu foftorde ceerno banyo nder aljanna ɓurka nder aljannaji muassasa ceerno banyo tiggama ngam wallititgo diina islama e jangnugo ka e finditingo ka jawmirawo wallutu wallitoɓe diina makko derɗiraɓe tedduɓe ɗo e ɗo ko pinen weti ɓiɓɓe afrika heɓani on ha taskaram musabagatil qur'anil karim hitande 1444 perol annabijo men mo jam e kisdam jawmirawo won e makko ɗum yaadi be hitande 2022 limgal nange gonden e pinen weti ɓiɓɓe afrika kala yake fu ngam ta on daɗe سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم halamma jande ɓiɓɓe rewɓe kadi ɓiɓɓe fulɓe ko fulɓe meɗen eɗum ali ɓiɓɓe fulɓe kaɗa ko larani jande musamman rewɓe konkomi noddamo gatta e ñiki dañoɓe gerɓe ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe jande
to mi nodda ummatore fulɓe gaba bo laatino e leydi gaba bo to ɓe gaɗa ɓe hocca himma janguki ɓiɗɗo debbo ngam debbo to jangi kono jangi a jangini al'umma gaba bo to a jangini ɓiɗɗo debbo to amma tawi a jangini kotin dow gorko tan gorko e woodi activité mi wawa waɗuki kotin o expert bi ta jangini debbo a jangini ummatore gaba gogo ta jangini gorko a jangini debbo kanum dañata kanum waɗata tarbiya ɓiɓɓe kanum loto e maɓɓe ma ɓe mawni to kanum waɗata ɗum to ta janginimo ɗum ɗon ilmu ɗum ko kuɗamo mo waɗa mo hollita e ɓiɓɓe maako mo tabbitina e tarbiya ɓiɓɓe sukaɓe jangirde ɗe mo tabbitina mo holliti yimɓe gaba gogo no misali mi jangi qur'ani to umma ami mi ekkiti non ɗum mi ummi ɗum ɗo mo waɗa e boko amma at some point hanjum ɗum ɓuri taimakaki mi waɗi shekin rayuwa to ta jangini debbo a jangini mo gaba bo gaskiya irin fulɓe ya kamata daro en dow janguki ɓiɓɓe rewɓe e ɗum woodi gap sosai to jangirde ɓiɓɓe rewɓe a tawa e wuro heɗum waɗa duty cultural village non so ay tawa e ɗum nila ta jangini debbo min debbo gaɗa no tegal waɗeteɗo ɗum wonnere seede kuma mo yahay wuro goɗɗo ko kuma debbo kawai mo waɗama dow mo jooɗo to wuro mo kulle mo jooɗo mo waɗa kulleji wuro kawai debbo ɓuri debbo waɗu empowering mako okkamo enci mako mo janga na dole ma alimo mo wurtake ta okkimo ilimi ɗum ɗon hanjum ɗum tan ɗum heƴi ɗum waɗa modernizing rayuwa mako ɗum waɗa modernizing woɗɗina rayuwa fulɓe gaba go e al'umma ɗum gaba go so gaskiya irin fulɓe to en giɗi al'umma meɗen woɗima en jangini ɓiɓɓe meɗen rewɓe kuma en goodi ɗum nawo en ngala ɗum to yiki banye to ɗum yerɓi ɓiɓɓe ɓen janga woɓɓe korata hakkillo maɓɓe dow jande ko hamɓe koye wiyata dow ɓira billaji to dama suka to e ummo dole dama ma a waɗi shekin mako a waɗata expecting emo wurto 100%. So ko moye giɗa hewti success anana story gon so haadi ɗum waɗa guiding mako ɗum yowamo dow lawol to en kulu waymo wonnoto ba neɗɗo to a rotimo to suudu gaba ko to Allah hitake mo mo yan waɗa ko waɗata ko yaati mo warta mo jooɗo but amma ta hokkimo ɗatal a hokkimo diina ɗum ɗon emo waña ɗum a hollamo rama himmanci majum emo waña ɗum to ñande goo e hoore mako mo wara mo yiya ɗum ngam yimɓe fal daga ɓawa ɓe jatiri kan shiya lokaci kan sukaku waɗi daga sauransu daga ɓawa ɓe gaɗa nadama but amma daga farko ta holla neɗɗo aɗa mentoring mako ra kako gaɗata to future ra ko gaɗata to future so non no gonɓe gaɗi mentoring to a yiyay neɗɗo ummake e hoore muɗum e waɗa kishirude e sauransu to joni yiki bono dañoɓe worɓe woɓɓe ɓen sey ɓe mbiya bo to ɓe gerɓi ɓiɓɓe maɓɓe ɓe bonni seede maɓɓe bo ɓe pamata iri ɗuma kandol wattugo ɓiɓɓe mawɓe rewɓe janga kongomi noddamo gannata gañiki ɓe maɓɓi ɓe maɓɓani ɓiɓɓe maɓɓe ko rewɓe maɓɓe ɓe hokki rewɓe maɓɓe kawtal hoore gam ɓe gerɓa ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe jangirde to gaskiya en nodda dañoɓe to goni baki cimmo Allah hokki ɓiɗɗo debbo waɗani ɗum baywa woodi baywa ɗum ɓiɗɗo debbo ɓe i tawsayi e imana ɓe ɗo gonta wonde ɓiɗɗo debbo so haɗuki ɓiɗɗo debbo jangirde woy gam yikimo debbo ko e yiya goɗo walana ko kuma e ɗe ɗon ɗum amma e yiya janginkimo ɗum asara to gaskiya en nodda al'umma fulɓe ummo en janginen sukaɓe meɗen fulɓe hanjum ɗum wo'inanta en al'umma meɗen gaba bo hanjum ɗum wo'inanta en bandiraɓe meɗen garwayɓe to ɓawa ɓe ɗum dañaye ɓe ɗum dañata hamɓe hanjum ɗum wo'inanta ɗe gaba bo fulɗo to warti to waɗi ilimi Allah e waɗokkimo baywa to giɗa ɓiro debbo darake e janga futota tawi class ɗum a tawa han wonta position 1 ko 2 yawanci to giɗa ɓiɓɓe rewɓe fu en godi baria challenge ɗum distance e sauransu amma to mo dari mo jangi ko a tawa ilimi to amma iri daga to ɗatale ɗum darnamo ɗum wiya tegal da sauransu ɗin Allah en nodda dañoɓe ɗum wadda ɓiɓɓe meɗen ɗum waɗa supporting maɓɓe ɓe janga financial support ɗum yoɓana ɓe en godi jawdi en nagge ko yite wawa jangina neɗɗo har iyaka rayuwa ta rodi ta janginimo fa a nanata mo nanata belɗum majum ɗon e ɗum mamo ummake to future hanko jogoto e sauransu to bono sanu ɗum andal maɗa maral andal maɗa a jangi ko larani ñewtugo yimɓe ko ɗume rôle ko giyata
rowɓe kaandi jaaɓa musamman ɓiɓɓe rowɓe to ɗum aliɓe ɓe jangi yaago nyawtugo sakiraaɓe maɓɓe rowɓe na to debbo nyawɗo ɗum wiya hannde sey to gorko nyawti ɗum ko koye ɓeydata do iri muhimmanci to gaskiya janguki ɓira debbo to farni jangu farni jinyaka goɗɗum wono nyawtuki gam ko de tarari wi vulnerable population ay nyawti vulnerable population yimɓe gonta ɗum hamɓe gonta rewɓe e sukaɓe so hamɓe gonta kode ɗume lokaci a tawa nyawu hamɓe hanyumɓe gonta debbo kanum wonta dañal kanum mayata to dañal kanum moto daña complication heɓa matsaloliji to ɓiɗɗo kamma eɗon waɗa eɗon nanda e nyawuji kaza amma to inna on ɗon to debbo ɗon e hokkama to rewɓe hokkama dama ɓe jangata farni jamu ɓe boɗɗina e maɓɓe tarari challenge wono en ko leydi gaba Nigeria e woodi gap in terms of accessibility of health rewɓe ɓe a tawa existing primary health care to community meɗen ma e ɗum ɗo tawa wayɓe ɓe na un daga fulɓe to e ɗum ɗon rara en ƴeren e bonande meɗen to no ɗum waɗata ɗum waɗa yaki ay ɗum waɗa meɗen to ɓetton barana e ɓeyan yimɓe nangana e ɓeyan yimɓe sorna to bate ko waɗata ma mi daro mi wonna lokaci goɓɓe ɓen ma ɓe kulay lattuki nder meɗen ɓen ma ɓe gaɗanan iri ɗum ɗon sali to amma to ɗum hoɗayno ɓiɓɓe meɗen ɓen ɓe gaɗa ɓe janga iri ɗum ɗo he ɗum horitaɓe community ɓe jooɗo ɓe janga ɓe kuwana ɓe gaɗa ɓe ballita fulɓe meɗen sosai to ummake dañal to ummake ɗum ustan ɗuɗam mayde to dañal ɗum ustan debbo ummo e daña e woodi complication surgery da sauransu so ɗum kadi usta a yiya ɗum ƴetanay al'umma ɗum jamu gaba bo to ha ragare gomi noddamu gannata bandiraɓe maɗa rewɓe yaadiɓe keɓi jande nden amma ɓe giɗa ɓe balla community maɓɓe ko saare maɓɓe to ɓe ummi to ɓe natti nder gari kewo shikenan to ɓe jangi ɓe jeƴƴata ko gaɗa bo dañol ko bandiraɓe maɓɓe ɗon ha ladde da ɓe jaha ladde tomma ko ɓe kotayi to na ɓe gaɗa ka yahugo ɓe ɗan ndara bono ɓe ɗan mbalana ɓe ndara dow maɓɓe ɓe gaɗa ɗuma ɗum no dawa gannata ɗum gaskiya noddago mi noddata bandiraɓe meɗen jamu ɓe anda da cewa fulfulde ɗum en fulɓe kuma ko noye waɗi fu canjata ko ɗengal muɗum so to en jangi en natti nder gari Allah hokki en dama en foɗu bandiraɓe meɗen gonɓe foɗenɓe en foɗayɓe ɗate daban daban en mbawa foɗirenɓe ko en mbawata joɓanenɓe goɗɗum ɗum ayi en Allah hokki en ilmu en mbawai biyanɓe a'a ilimi ɗum Allah hokki en fa en okkayɓe a'a on godi dama fa on godi sembe ɗum gawaton gaɗanon hoore mon kaza kollon ɓe ra o fooɗe ɓiɓɓe maɓɓe gaɗe kaza e woodi goɗɗum kace mi gaɗa goɗɗum kace mi jahi goɗɗum kawyani ɓe gala makaranta ɓe gaɗi ka bojji gomnati waɗantani min jooɗi min mbi an orde ma nayi orde nayi noye goduɗa o e wordi orde jeweego to e wordi orde jeweetati ɓe gaɗana hoore maɓɓe jangirde ɓe gala fampo ɓe ɗon gaɗi ka bojji har e taki fa gomnati e okka makubci en okkataɓe hemin kolli ɓe bona min kutinira e ceede amin min kawai kutiniri ilimi amin min kolli ɓe ra ɗi jawdiki goduɗa fa a wawai kutinirade gaɗa kaza to mi yimaka inchallahu hande ta yehi community ɗum ɗon ɓe mahani hoore maɓɓe nomadic school so ɗum goɗɗum kungiya ni mahani ɓe ɗan triplo hamɓe e hoore maɓɓe ɓe jeyi ɓe gaɗi extending to kawye ɗum ɓe mahani hoore maɓɓe pampoji ɓe mahani hoore maɓɓe to ɓe boyata waynayi maɓɓe gala to jarata ndiyam gala ɗum to gaba ko hamɓe ba joni haka ɗon ɗum to community ɗum eɓe godi ɗum ayi nawuy ko ɓe gaɗana bot amma ɗum holluɓe ilimi so to Allah hokki en ilimi en jahu natten iri ɗum orientation kokkin awareness ra ko gaɗata magana hoore maɗa rano gaɗata ko ɗum ɓiɓɓe maɗa gaddaɓe makaranta ko ɗum ɓiɓɓe maɗa gaɗaɓe kaza a wala diyan a wasan hoore ma rijiyaru a wala makaranta a kawte fa mahe daɓɓiton nder moɗon ɗum heɓa janguɗo ko goo ko ɗiɗo joɗo jangina al'umma so ɗum waɗay ɗum wo'inanay en al'umma meɗen ɗum waɗay développing meɗen ɗum hewtinay en har ko en fugata karim alhamdulillahi jetten Allah laamiɗo gadden salatu nde wendumo e ɓurnaɗo
ɓurnaɗo tagle rasulullahi ahmadu men ɓuriɓe andal e tokkal amru laamiɗo yaalo en e sahaabu ɓurɓe kowa dewal non ɓurɓe andal sukaɓe yimɓe cubtaɗo non tokkoyiɓe ɗatal maɓɓe e ngo'inangal daga saayi maɓɓe ilaagidal e ɓurnaɗo ɗum yimre andal gemaymi leƴƴi fulɓe nane keɗitende faydoya nan ɗo pullo kokaɗo laamuji teddule risku jonde jamɗi fu kam sey woodi andal to nanon mayɗo ɓaaraɗo allahu lammini adam mama yimɓe fu kam andal ma fuɗɗiri nden latti o tokkaɗo nabi suleymanu noon dawuda الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ذكرى من جولكم إن شاء الله إن جوك جنجر ميدن دغها كارنودن مرتدو آيارن شابي جيتاتي ديدي ما بو شابي جيتاتي تاتي kayre wiyete summa tawallaytum min ba'di zalika jomirawo wi summa tawallaytum sey ɗoɗiɗon caliɗon on yahudanko'en min ba'di zalika ɓawo ɓe dokkama attawra ɓe cali jaɓugo attawra go to fa qabilu karhan ɓe garti ɓe jaɓi attawra go e dow jaɓugo dole na ɓe giɗu wal insanu kullama qabilahu kurhan ko karhan idha amkanahu an yamtani anhu yarju ila al-imtinai bi adama to jaɓi hunde e dow jaɓuki dole na yerda mako mana o yiɗa o jaɓiri hunde to heɓi no accira hunde man o accende kanjum waɗi yahudanko'en nde ɓe jaɓayi deftere maɓɓe dow yiide dow dole ɓe ngaɗa ɓe laɓɓini to ɓe calakene ɓe halketeɓe to ɓawo ɗon nde ɓe keɓi no ɓe lutinande ɓe luuti ɓe acci hurugo nde qabilu karhan ko kurhan ɓe jaɓi deftere nde ngam e dow naɓe giɗu wa zalika irtaddu ba'da zalika kanjum waɗi ɓawo ɗum ɓe ngaɗi ka wurtago dina ma kamɓe yahudu walawla fadlullahi alaykum sina ngam moƴƴere Allah wonno dow moɗon Allah yadake yiɗi on ngam annabawe moɗon wa rahmatuhu lakum bittawbati Allah bo ɗon hinnoro on be to on tuubi oɗon jaɓana on la kuntum min al-khasirina da yahudankejo pat warti kalkuɗo da on laatake no nder rusɓiɓe halkuɓe alhalikina walaqad alimtum on andi alladhina ɓen itadaw ɓeetiɓe minkum nder moɗon fi sabti nder haala asawe hadha kullan kaba'isu abaihim ɗiɗi pat maji bolweteɗi ɗum coɓeji baba en maɓɓe alladhina qalu innahum kanu salihina ɓe mbiyata baba en maɓɓe laɓɓe baba en maɓɓe kam ɓuri ko ɓe ma nyiddugo toni to ɗum coɓe baba en maɓɓe man Allah ɗon numtina ɓe ko waɗi Allah numtinta ɓe de toni Allah ɗon numtina ɓe de ngam ɓe anda baba en man na ɓe laɓɓe min abaihim ayran qawmu aylata e nder babiraɓe maɓɓe ɓe nuɗɗini man ni woodi yimɓe aylata qawmu dawuda alayhi salam kamɓe yimɓe annabi dawuda ayita daw fi sabti kamɓe bo asawe ɓe luuti tajawazul hadda ɓe luuti kerol ɓe caali kerol ɓe saydi samaki e lohaki liɗɗi wa gadna haynahum anhu jomirawi bo alhaali bo mi haɗiɓe lohaki liɗɗi ɗi nyande asawe kam faqulna lahum sai mbiɓe nde ɓe cali ɓe nasini dabareji nane ma ɓe torino Allah waɗani ɓe moƴƴere hokkiɓe kaza to jonta kam Allah hokka ɓe nyalawmare nde ɓe ndewata Allah wala ngal ɓe kuwata seedogo Allah alhaali bo ɓe nangoɓe liɗɗi sai Allah wiɓe to ɓe shupta sai ɓe shupti asawe Allah wi to asawe fa wala kuugal wala bo nango liɗɗi ɓe mbi ɓe jaɓi ɓeɗon jaha sai Allah jarribi ɓe nyande asawe ta wari a nyeɗe ndiyam sai tawa liɗɗi ɗon ngaanca dow ndiyam man mere ɗi doggata ma ko a nangay lingu doggata amma daga to asawe salake wona lingel goɗɗo metata tawa dow ndiyam heto tefi de ja heɓa gotel to banni sai ɓe mbi kai sai ɓe heɓi to nden ka ha ɓe ngaɗa dabare nde asawe liɗɗi nangatake jonta ɓe gadday tufli maɓɓe mana tuuni maɓɓe ɗi ɓe nangirta liɗɗi nyande jum'are
asira ɓe gaddi ɗi kikkeɗe jumare sai ɓe gaɗa ɗi nder ndiyam ɗam to sai to weeti liɗɗi man ɗi ngari nyande asawe sai ngar ka yollago nder nangirɗi man sai ɓe acca ɓe nangataɗi nyande man sai to weeti asawe nyalli waali to weeti alat ta wari ko ƴeftuɗa fo ɗum liɗɗi kewi nder ton ai ɓe nangayi nyande asawe ɓe nangiɗi daga nyande jum'are ɓe gurtiɗi nyande alat Allah wi a'a ai Allah kam ko haɗi ɓe asawe kam sam ko narani asawe kam fuu ko heddi ɓe asawe fuu ta ɓe nanga liɗɗi joni to nde ɓe cali Allah sai halki ɓe tan faqulna lahum Allah wi sai ɓe kunu qiradatan garte on baɗi khasi'ina on woɗɗinaɓe hinnaye Allah wa halakahumullahu jomirawo halki ɓe wa sayyarahum kullan qiradatan Allah warti ɓe baɗi wa kana zira e gaduji ɓe garti baɗi ɓe garti gaduji muɓadina woɗɗinaɓe hinnaye Allah wa uhliku ba'da salasati ayyamin ɓawo balɗe tati bo Allah halki ɓe pat ɓe fu non ɓe mayri wa ja'alnaha Allah wi yangada ka gaɗanmi ɓe ka sai gaɗumi ka tilkal uqubata yangada ka nakalan kalato ɗum wazu ɗum yangada ka wazu ibratan ɗum taskitaki maniyatan kaɗohi min irtikabi wa'aki mislima amilu iri ko ɓe kuwi to goɗɗo nani tawa huwa iri kugal maɓɓe lima bayna yadayha Allah mi waɗi yangada ka ummatoje artinoɗe al'umamu allati fi zamaniha ummatoje gonɗe ka ha zamanu maɓɓe wa ma kalfaha e ko warata fu manam latanoɓe ɗum wazu wane en gaɗi kaza amma bo ɓe jangitirama kaza toni wa ma kalfaha min al'umami ummatoje allati tati ba'daha ummatoje garoje ɓawo ummatore maɓɓe kanje maɗa ngazi toloka wa mau'izatan latu ɗum wazu lil muttaqina huloɓe Allah kay bo kala ko lutata Allah hubtaɓe ko ɗum fusubi zikri kamɓe huloɓe Allah ɓe kerorama innore li annahum humul muntafi'una biha ngam kamɓe en naftorto wazu to Allah wi miɗo wazo wane en o wi miɗo wazo huloɓe Allah ngam huloɓe Allah kamɓe on naftorto wazu Allah haula qawmu dauda ɓeɗo yimɓe annabi dauda Allah tabaraka wa ta'ala ja'ala li kulli ummatin yawman yakunu yawma idin fil usbu'i kala ummatore fu Allah waɗani nde nyalawmare woore nyalawmare nde lato ɗum nyalawmare idi kayre nde wala ko ɗume sai dewal Allah a asawere adahum yawmal jumu'ati Allah hokkiɓe nyalawmare jum'a hokkiɓe nyande jum'are fal yahudu qalu innahum iktaru sabta yahudanko'en nde Allah yiɓe to nda jum'are sai mbiya hamɓe asawe ɓe giɗi li'annahu akhirul usbu'i ngam kayre ragare nyalawmaje ɗe asawere wa huwa al-yawmu alladhi qalu inna Allah faraga fihi min khalqil ibadi e mbi'a nyande asawe nyande Allah huwa ko ngale ngam kono o timmini tagugo jeyaɓe won nasara en nde ɓe ƴami Allah kamɓe bo iktaru yawmal ahadi Allah yiɓe to nda jum'are mbi'a hamɓe alat ɓe giɗi li'annahu awwalu ayyamil usbu'i ngam hayron arandere nyalawmaje asawere faliza qala rasulu sallallahu alaihi wasallam hanjum annabi jowi antumul akhiruna sabiquna wuru yawmal jum'ati fa akhdau alladhi adahumullahu wal yawma lana wa gadan lil yahudi wa ba'da gadin lin nasara annabi sallallahu alaihi wasallam onon yimɓe onon ummatore mako o wi onon mbiyete daɗuɓe on dokkama nyande jum'are kamɓe luttuɓe bo ɓe mboofi nde nyalawmare Allah hokki ɓe sai o wi to nde latake nde meɗen enen julɓe o wi to hande enen jum'are nde nde meɗen jango bo nde asawe bo nde yahudu faɓɓi jango nde bo nde nasara alat fal jum'atu afdalu ayyamil usbu'i jum'are nde ɓuri daraja nder nyalawmaje asawe fu wa khairu yawmin dala alayhi shamsu yawmul jum'ati nyalawmare ɓurdunde nde nange fuɗata dow muɗum fu ha rewete nyalawmare jum'a fihi kulika adamu nyande jum'are annabi adama taga wa fihi uhbida nyande jum'are o jippina daga asamanji wa fihi tazawwaja bi hawwa'a nyande jum'are o tawi hawwa'u debbo mako wa fihi mata nyande jum'are bo annabi adama mayi wa fihi taqumu sa'atu nyande jum'are bo dargal daroto wa fihi sa'atu ijabatin nden nyalawmare jum'are nde ɗon mari wakkatire ngel jaabeki do'a la yuwafiquha abdun muslimun yusalli wa yad'u illa sujiba lahu
jeyaɗo Allah julɗo to fototiri e wakkati ngel ñande jum'are ngel oɗon toro Allah Allah jabantomo haaje mako hokkaymo haaje mako wa tilka sa'atu hiya akhiru sa'ati min yawmi jum'ati nden wakkati non bo kangel o ragareyɗe nder wakkati on ñalawmare jum'are qalu sai mbi kayfa takunu akhira sa'ati min yawmi jum'ati yimɓe mbiyata to kadi no ɗum latori sa'a ragare ha ñalawmare jum'are alhali wal hadisu yaqulu hadisu annabi sallallahu alaihi wasallam wiya yusalli fihi wa yad'u to fototiri ɓi adama oɗon juula oɗon toro Allah to ay ragare mana sa'a ragarel ha ñande jum'are wala juulugo ha magel ay kon nage ɓarake mota aljawabu qawlu rasulillah sallallahu alaihi wasallam annabijo o wi inna man tawadda wa jalasa yantadiru salata wa huwa fi salati ɓi adama to ni o nangi oɗon joɗi rena julki to oɗon nder julde ay to ni oɗon joɗi o rena ha o juula oɗon nder julde idan nden kam man tadahara akhiral jumu'ati wa jalasa yazkuru Allah tabaraka wa ta'ala yantadiru al-maghriba huwa alladhi wafaqa ashiyata dhalika al-yawm to goɗɗo nangi ñande jum'are wari o joɗi oɗon inna Allah nden bo oɗon rena wakkati magariba wara o heɓa o juula magariba to o fototiri be kikiɗere ñalawmare jum'are man kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam annabi wi to goɗɗo oɗon rena juulugo oɗon nder juulugo wa hadha shay'un makhsusun bitijaniyina so wi to ɗo ɗum hunde on heerande be tijaninkoen hamɓe joɗoto ngaɗa ka innugo Allah ha nange muta alhamdulillah falamma shaddada banu israila ala anfusihim nde banu israila ɓe shatinani koye maɓɓe ɓe mbi'eni ɓe mbi'anihim shaddada llahu alayhim sai Allah bo satinani ɓe qala lahum sai jomirawo wiɓe la tasidu samaka yawma sabti ta lo he liɗɗi moɗon ñande asawe kam wala lo ha kilingu wa aishum bi samaki alhali kamɓe bo liɗɗi man on ɓe gurdi kanji ɓe nangata ɓe shora nden ɓe naftoro wa kana idha ata yawmu sabti itamatil hitanu sai lati ñande asawe to wari liɗɗi man ɗi pa sai ɗi ngara ɗi mofto alhitanu way jami'an ɗi fu maji fawqal mayi ɗi garta dow ndiyam daɗi ɗi doggatama wa dakalatil qaryata har ɗi garta ɗi ɗon gurtoma e nasta wuro qila ɓe mbi li annahu ibtila'u min allahi tabaraka wa ta'ala Allah jarribi ɓe nde ɓe mbi kamɓe asawe nden ɓe giɗi Allah bo haɗi ɓe daktaɓe loho liɗɗi bo kanjum ngoni gurda maɓɓe to sai Allah wurtina liɗɗi man wadda ɗi daaɗi ɓe ɗon giyaɗi ko waɗi ngam ɗum ndara kulol Allah ɓe yottake ɓe kaɗito ko Allah haɗi ɓena ko yottaki to ni istatihim hitanum ba Allah wi awli annaha tazuru hutu alladhi ibtada Yunus alayhi salatu wassalam kana yaskunu tilka alqaryata wa ebo mbi lingu annabi Yunusa liɗɗi ɗon gurto daga mayo maji ɗi ngara inasta nder wuro ngam ɗi njuro lingu annabi Yunusa man ha nder wuro ɓe ngoni man ɗoɗɗon lingu man timmi ɗi ɗon gurto ɗi ngara ɗi njuro lingu man istatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbiruna la tatihim Allah wi liɗɗi maɓɓe ɗon garana ɓe ñande asawe maɓɓe ndaaɗi e yaasi ɗon keewi bo amma ñande na asawe bo ɗi garata falamma ɗala bihimul amru nde hunde man juuti nda liɗɗi dangatake awha shayɗanu ila wahidin minhum sai shayɗan waɗani heɓi gooto sai estimo sai wimo inna allaha lam yanhakim an dalabi samaki yawma sabti lam yanhakum kay inna allaha lam yanhakum an dalabi samaki yawma sabti Allah fa haɗayi on ɗaɓɓutuki liɗɗi ñande asawe innama nahakum an akhdhihi faqat o wi'ayi on nanangugo liɗɗi o haɗi on asawe a'a koco liɗɗi man dilliɗon on o haɗi ngam man a foti nanga liɗɗi man ñande asawe amma a hoccata dildaɓe maji sai mu ñalawmare wonde kocaɗi ni shayɗan nder woni goto to nde o wi mum banni fa fara ahadum hufratan fi hadiqatihi sai goto biyaɗo ka o so o wasi ngaska nder gesa mako nda ndiyam to wari ɗon tokka mayo ɗon tokka so o wasi ngaska makka sai o waɗi ilagel ndiyam ni
sey yaha yollo nder gaska man to yollake na liɗɗi tokkoto ilagel ndiyam to jeyi sey gaska heewa liɗɗi ɗi keewi gaska ndiyam saali ɗi mbawta ɗi gurto sey wara nangaɗi tan ñande alat to ni walamma jaa yawmu sabti to asawe wari salal ma'u ndiyam go sey ila wa sara ma'ahu lhitanu sey liɗɗi tokko ndiyam wa dakalu fil hurati ɗi nasta gaska o wasi walamma raja al ma'u to ndiyam lorake hoti nder mayo muɗum baqi al hitanu liɗɗi bo keɓata shottay yarake ɗi jollake nder gaska ɗi mbawata wurtago to ni non o waɗi kawaggo fantadara ila yawmil ahadi sey o reena ñande asawe ñande alat kay to Allah ɗo wari o sada samaka sey wara o loho liɗɗi man ɗi fu o hoca ɗi o waɗa baka o defa o akala o ñaama o baa o sora o remi subu shay'un o waɗi kawargo ɗum sey wala ko heɓi mo wo fi sabti sani asawe ɗaɓre ɗon ma fa ala zalika ɗon ma waɗi banni hatta jama'a kasiran min al amwali bi hadha ha o heɓi o moɓi jawdi masin be kugal ngal ɗo ngal lutugo umrore Allah fotata ba annasu yimɓe kamɓe mana sey ɓe waɗi ka waggono noon ɓe waɗi ka irtugo gasɗe wa fa'alu ka misli ma fa'ala sey ɓe waɗi ka huugo iri ngal o huwi walam yusum shay'un wala mo hunde wonde heɓi fota jarra'u ala saydi sey ɓe garta jota kam ñande asane ma ɓe lohoto tan wa dakalul bahara ɓe nasti maayo ngon wasɗadu yawma sabti ñande asane ma ɓe ngari ɓe nangi liɗɗi ɓe lohiɗi falamma aradu an yasɗadu to nde wakkati ɓe marno haaje ɓe nufi jotta kam ɓe itti umrore Allah kam ɓe sakkini nde iftaragu salasata aksame sey ɓe sendi geɓe tati firqatu yeɓre woore imtana anif saydi nde wi kamɓe kam ɓe mbi'a kamɓe kam Allah haɗi ɓe lohata ko lingu ñande asawe walam tan ha amma ɓe kaɗayi ko moye giɗɗo fu kañum andi o firqatu yeɓre wonde bo na haɗum anni saydi kamɓe bo ɓe kaɗi woɓɓe bo yeɓre wonde bo haɗi ma wi a ta kuwe ko Allah haɗi o firqatu yeɓre wonde bo ɓe suɗɗa dande wi kay kamɓe kam ɓe lohotoma ɓe nangay liɗɗi man a halaka Allahu lfirqata sey Allah halki yeɓre alladina isɗadu lohiɓe kam kama sayati mano ko warata fil arafi nde suratul arafi wa najjal firqata Allah hisni yeɓre woore bo allatina haɗhum anis saydi haɗore ta ɗum loho nde hayra ka Allah hisniɓe wa sakata alqur'anu anil firqati salisati yeɓre tataɓre nde lohaki nde haɗay kayre bo qur'anu wolwa haɗa mare qila ɓe mbi halakuma alhalikina haɓe ɓe kalki hewtade halkuɓe nde ɓe kaɗay o qila ɓe mbi najawma annajina ɓe kisi hewtade hisɓe nde laati ɓe lohaki joni amma ni kayre kam wala kita warayde wana famu min alqur'ani en ɗon fama ha qur'anu annahum halakuma alhalikina kamɓe ɓe umrayi kaɗayɓe ma ɓe kalki li'annahum kanu la yatanahawna hawna an munkari Allah wi'e ɓe laatake ɓe kaɗata hunde hallunde fa'aluhu nde ɓeya to kuwata labisa ma kanu yafaluna ko ɓe kuwata laatake halli tasene kamɓe fu ɓe kalki bisa ma fa'alu ko ɓe kuwi halli qala Allahu lahum sey jomirawo wiɓe kunu iradatan khasi'ina laate on baaɗi on halluɓe woɗɗinaɓe hinne e Allah hadha amru min Allah tabaraka wa ta'ala amru tahqiri ɗo ɗum umrore daga ha Allah ɓe laato baaɗi to amma umrore nde ɗum umrore nde yawnuki ay na ɗum umrore nde wajibi en umrore nde yawnuki Allah man yawniɓe o wi fi'lul amri fil qur'ani yati ala 15 ma'anan umrore nder qur'anu waɗu to ɗon mari geɓe 15 hadha huwa al usulu ɗo kañum wiyete usulu laysa kullu amrin lil wujubi na kala umrore fo on wajibi sai nde waɗama aslul amri lil wujubi asli umrore kam to waɗama ɗum wajibaki dole sai a waɗi on woni asli kam walakin al amra fil qur'ani jaa ala 15 ma'anan amma umrore nder qur'anu wari dow manaji 15 amru lil wujubi wodi umrore nde wajibi nden o huwa al aslu kayrete asli aqimu salata to ɗon umrore nde wajibi mana sai yimɓe juuli wajibi to kanjum woni mana gota iqamatu salati wajibatun darnugo julde ɗum wajibi wa amrun lin nadbi sai umrore nde wonde nde mustahabu yiɗande fa katibuhum in alimtum fihim khayran kayre umrore nde mustahabu hadha mandubun ɗum hunde yiɗande
wa amrul ibahati wodi umrore bode dattinki wa idha halaltum fasdadu ɗo ɗum dattini marɗo haja hu yaha loho la yujibu sayda mana la yujibu sayda fasdadu wajibinayi dole sai to goɗɗo yahi makka o timmini kugal hijju mako sai to lo hakke o warta wala innama huwa mubahun lana faqat dattinama marɗo haja lo hattere fu loho ɓawo timmini kugal hijju wa amrul irshadi wodi umrore bo nde handutuki Allah umri yimɓe ngam o handita ɓe ka qawlika li waladika sangiri bano ɓingel ma famare sai mbiya ngel kulmi ma yalika nyamu ko kedata ɗo kana ɗum ladba mo aɗon elta mo handita mo hadha ta'dibul lahu ɗo ɗum nedi ɗinki ɓingel wa amrul ishhadi wodi umrore bo nde seydinki wa ashhidu idha tabayatu shaydina yimɓe to haɗon ngaɗa coggu laysa wajiban na ɗum farilla innama huwa ishhadun faqat yimɓe laato seydo tan gam tan nyande go haala man ka wonno wala seydujo wa amru tahqiri wodi umrore bo nde yawnuki irin ɗo kunu qiratan khasiina ɓe ngata baaɗi mana dayiɗi faago hinne Allah hadha ja'alahum jomira waɗi ɓeɗo min jinsil qiradati nder jinsu baaɗi wa amru lihanati wodi bo umrore nde yawnuki kunu hijaratan aw hadidan ma'anahu la ubali bikum Allah mi falaki on ko gartuɗo fu ihanatan lahu ngam yawnugo ɓe wa amru taswiyati wodi umrore bo nde fonduki ɗo e ɗo fu fotay isbiru aw la tasbiru munye ko munya fu fotanay on sawa'un alaykum sawa'un sabruhum wa adamu sabrihim munyal maɓɓe be sonde munyal maɓɓe fu fotay wa amrul inzari wodi umrore bo nde wagginki hulnay kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimuna wa amru tahdidi wodi umrore bo nde halta imalu ma shi'tum ko ko giɗɗon na yimɓe ɗon umre ko giɗi ɗum ɗon hulna yimɓe mana o satalu ko on kalkay wa amru tamanni wodi umrore bo nde yerake qala sha'iru gimowi ala ayyuhal laylu dawilu alanjali ay jemmare am timmune waɗe jemmare nana timmaga wiigo mako na tamannin fakat ɗum yeraki tan oɗon yeli o heɓa hanko jumande wande timma wa amru du'a wodi umrore bo nde du'a rabbin firli wali walidayya hadha dalabu min Allah tabaraka wa ta'ala ɗo won ɗaɓɓutuki Allah goɗɗo ɗon ɗaɓɓita Allah man yaafumo wa amrul ikrami wodi umrore bo nde teddinki urkuluha bi salamin amina nasa aljanna o yamɓe ɗum teddingo yimɓe hadha amrun yatadammanu ikraman umrore nde ɗon saawi teddinki biyaɗo nasu aljanna fa o teddinama hadha yufhimuka an laysa kullu ma amara Allah bihi aw awjabahu na ɗo famtintama na kala umrore nde Allah umri fu wajibini nde warti wajibi sai nde waɗe fa huwa wajibun wodi nde wajibi waman dubu wodi yiɗande o irshadun wodi kanda wata hadidun wa ibahatun wodi umrore daginde nde dattinki hunde wa iz qultum nafsan faddaratum fiha to jomirawo ɗo wiya wa iz qultum ha jonta onon yahudankoɓe be nasara siftore fa wakkati qataltum de wa iz qataltum na qultum wa iz qataltum wakkati mbarɗon nafsan yonki goɗɗo ɓe mbari faddaratum alhaali bo mbarɓe mo man ɗum kamɓe woronoɓe mo to ni faddaratum sai girɓindirɗon fiha wargo ngoɗo mana sai ɓe mbiya ɗum wayne mbari mo ɓe mbiya ana ɗum kamɓe wallahu to ande jomirawo kam mukrijun o gurtinowo ma kontum taktumuna ko laati on ɗon cuuɗa ko ɗum mo ɓe heftoto almufassiruna fassiroɓe yuqaddimuna hadhihi l ayata ɓe kandina aya ka limuwalati kaba'isi bani israila ɓe mbi ka handinama ngam ka hedde coɓeji bani israila waɗi qatalu wahidan minhum ɓe mbari goto nder maɓɓe baraɗo ismuhu amilu o wiyete kana rajulan ganiyan o goɗɗo marɗo jawdi amara ɗawilan ko ummira ɗawilan o heɓi gurdam bo juɗɗam wasta ajalla abna'u ammihi nden o wala ɓingel bo ɓiɓɓe bappa mako kamɓe donatamo sai ɓe jawni an yamuta o maya ɓe giɗi o maya fayre su ɓe donamo wata kara mawtu mayde mako bo sabbitake mayai fastajalu
sai ɓe jawni deɓe tataɓe ɗon aka jonta kamɓe gatta e mbarumo wagataluhu sai ɓe mbarimo akhazuhu leylan ɓawo ɓe mbarimo ɓe kocimo jemma wa zahabu bihi ɓe dildi be maako wa zabahu ɓe jeeyi ɓe kirsimo jemma ɓe kocimo ɓe jeeyi ɓe mbarimo ha nder fattude wonde wa alquhu sai ɓe jeeyi ɓe cakkinimo bi janibi hayyin ha nder leñol gongol ton mana nde fattude wonde wa asbahu yallubuna asarahu nde weeti sai ɓe gadi kawigo ay majji ɓiɓɓe bappa mako nane mana bappa maɓɓe majji ɓe ɗon ɗaɓɓita bappa maɓɓe alhaali ɓe andi ɓe mbarimo hatta atawlil hayyi har ɓe jeeyi ɓe gulli leñol man wattahamuhum ɓe tuumi leñol man ɓe mbi ay nder fattude nde nder ɗon mbara alhaali kamɓe gaddimo ɗon mbarimo ɓe mbi annahum humul ladina qataluhu ay yimɓe fattude hamɓe mbarimo fa ankaru yimɓe fattude cali mbi aa kamɓe kam mbaraymo fa tawli Musa alayhi salatu wassalam sai ɓe gari ha annabi Musa wa dalabu minhu an yusira lahum man qatilahum ɓe tori annabi Musa wanginana ɓe ɗum moye mbarani ɓe baraɗo maɓɓe kamɓe barɓe man qalu sai ɓe mbi nallubu minka anta wallaha min on toranoɗa min Allah an yusira lana qatilahu o wanginana min barɗo goɗɗo amin ɗo qala lahum Musa sai annabi Musa wiyata ɓe inna Allaha ya'murukum jomirawo ɗon umra on an tasbahu baqaratan kirse nagge to kirse nagge ni jam to ɓe kirsinoge ɓe annabi geɓe kirsu fu waɗi qalu sai mbiyata atattake suna huzu an min mbiya goɗɗo mbarama nden mbiya min mbara nagge ɗo kana aɗon janca min nallubu minka an tusira lana qatilina min ɗon ɗaɓɓuta banginanamin moye mbarani min mbaraɗo amin wa anta tamuruna bi zawhil baqari nden mbiya min kirsa nagge qala annabi Musa wi a'udhu billahi miɗon rentori Allah min an akona mi laato min aljahilina nder majjuɓe almustaziina jancoɓe min mi wala janco la yastahzi'u wala janco ay illa jahilun sai majjuɗo jancata goɗɗo wa ana asta'izu billahi min aljahli min bo miɗon moltoro Allah rena majjere lamma alimu nde ɓe andi anna hadha azmun min Musa to kad annabi Musa ko wiɓe ka gonga kanu sai ɓe laati law akhazu ayya baqaratin كانوا لو أخذوا أي معنى من موسى لو أخذوا أي بقرة وذبحوها لوجدوا مراده da nage ko ngema be ko shono be kirsi to be ngari ba annabi Musa bibe haja e humte walakin shaddadu amma sai be shatinani ko mabbe fa shaddadallahu alaihim alla ba sai satinani be shatini be ngari ka jamgo to nage kam no ngewa no duwi mage foti non de mage wa'i ha to en tawete ɓe ngadi ka waɗon ko annabi Musa ƴami Allah wowi to nde ɓe shatini acce ɓe shatinani nde ɓe shatini ragare fu nagge nge ɓe kirsinge seede ɓe coodinge ko hebbinta laral mage nde ɓe kirsinge ɓe ɓoli laral man to laral man sani ɗum waddi seede ɗum hebbinigal teb kangere sarde ngal heewi teb to ɗo won seede nagge man ɗum ɓe coodinge ɓe shatini sai Allah satinani ɓe يعني الحمد لله الحمد لله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.